Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة الأحبة، أصحاب الفضيلة العلماء، طلبة العلم، أيها السادة والقادة والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يبارك لنا في هذا اللقاء، وأن يجعله لقاء ميمونا مباركا، وأن يجعله سببا للتقرب إليه سبحانه وتعالى، وأن تغشانا رحمته، وأن تحفنا ملائكته، وأن يكتبنا في العليين. Ɓaawo en yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni, lanɗo bajjo, handuɗo e yetteede, jarne, rewe, laɓɓinane dewe, wootinɗinne. Seedoɗen wonde ko kanko tun handi e dewal ngal, kanko tagi en, goɗɗo wallaali mo. Ko kanko haani reweede, o haana kafudugol e gooto ngal geɓal ɗon. Seedanɗen Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wonde nelal makko ngal ko ngal goonga Allah neliri mo, giggol e hoolaare. Wonaa ko waɗori, wonaa ko hawrondiri tun. Allah subhanahu wa ta'ala golle makko ɗen wonaa ko waɗorta mo, haray himo andi, himo andi ko feƴƴi, himo andi ko fewndi, himo andi ko aroyta, alaa ko watta ko o anndaa. Yen seedo kadi wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ko o nuranoo kon fii muɗum, o yottinno haa timmi. O timminno hoolaare nden. O laaɓani en reedu. O ɓanginani en. O holli en kala ko ɓattinta en Allah, ɓattina en moƴƴereeji aduna e laakhara. O hentinani en laawol ngol, o acci en e laawol hentiingol, jemma on e ñalorma on no fota hentaade e jalba. Kala kadi ka tana iwranta en, tentini ko yowondiri ka diina e ka finde e ka dewe, o humputuno en, o rentini en, o haji en, o haɗi en. Fii wota goɗɗo immoyo yawmal qiyama inna, "Ah, menen ɗo hari ɗum men faamaano, nulano kay amen laaɓanaano men, hari men anndaali." Ko waɗi neɗɗo no yiɗi pottingol ellaaji mun ɗin e hoore muɗum, ɗaɓɓa ngantohoy, ngantohoy, no Allah wi non, "Wa kana al insanu akthara shay'in jadala." Nelaaɗo en seedi wonde o yottinno, o laaɓani en reedu, yo Allah juula e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen, Allahumma amin. Haray en jarni, en weltanike ɓe mawɓe nde nokkuure ɗo, almaamiiɓe ɓen, e conseiller ɓen, mawɓe juulirde nden, e ardiiɓe ɓen ɗo ka quartier, ɓe newnugol ɗe tumbondire waɗee ɗo, ɓe noddutugol noddaandu l'islam, e wi'aaɓe ko karamokooɓe e faalaaɓe heɗaade yo tumbondir ka maɓɓe ɗo, e hiira hirde l'islam, en jarni ɓe, weltanike ɓe, yo Allah fooɗu balɗe ɗen, moƴƴina battane ɗen. Seeniiɓe ɗo ɓen fow, e karamokooɓe seeniiɓe cuɗugol toolannde nden, e ardiiɓe ɓen e nokkeeli ɗin fow, e onon jamaa on fow, hiɗon jarna, hiɗon weltana, hiɗon tolna, en toriki Allah subhanahu wa ta'ala. Nde toolannde ɗo, nde wonu sabu bakkatuuji meɗen, si no luttuno ɗi yaafaaka, ɗi yaafee ɗi fow majji. Allah weltano en hara o tikkanta en hannde kadi, o waɗa en naatooɓe aljanna ɓurɗo toowude on. Allahumma amin. Haray no ɓe maakiri non, haray ko lanndagol, si tawii lanndaaɗo no anndi o jaabo. Ko ɗum woni haray toolannde men nden ɗo hannde. Haray almaɓe ɓen no suɓani en wonde hay si en juutinaali, addugol dalilji ma jantagol yeddondiral wongal e masalaaji ɗi. Ɗon geli masalaaji diina ɗi, tentini ka fiqhu, ko ɓuri heewude kon haray konnguɗi karamokooɓe ɓen no luutondiri e masalaaji buy. Jooni non wonde si en ndaari madhabuuji ɗi nayi, haa hewtoyi ka sahaabaaɓe, taway ɓeeɗa no wii ɗum ɗa, ɓeeɗa kadi no wii ɗum ɗa, ɓeeɗa no wii ɗum ɗa. Mo bee ko wii kon haray no jogii dalil mum. Ani li ifa'i al haqqi lil mas'ala, fii jonnutugol mas'ala on haqqe muɗum, Si tawi ko fil awasit al ilmiya, wano ka jangete toon, ka université ji ma, ka duɗe njane, hara ko karamakoɓe tun woni e yewtude, ko be on tigi janto konnguɗi arɗi toon ɗin fof. Hay si on tigi annditaali wowlu ɗo, kono annda masala on ko konnguɗi jeli woni toon. Konngol be wowlu ɗon ko honto cippi o wowli, honɗum dalil makko, ta'alil makko. O rutta kadi, o jantomo ɓeeɗa ko rutti ɓeeɗa kon e ɓeeɗa ko rutti ɓeeɗa kon, o anndoya ko honɗum, o seɗa haa o annda ko honɗum woni nendi ndin, ko honɗum jiccini, e ko fi honɗum o suɓani ɗum ɗon, ko ɗum ɗon o wi ko ɗum ɗon jiccini. Ɓay naawigol tun ko ɗum ɗon woni jiccini, arraji, ma dhahaba ilayhi fulan, wa yantahi al-mawdu. Kono ɗum ɗon, jonde nden nde ƴettanta en ɗum ɗon fof, nde okkata en tan ɗum ɗon fof. Ɓay ko landa ɗen no ɗuuɗi, e wagutu mo, e waawɗen wonde ɗo on o juuta foti. Ko ɗum waɗi, sanakhtasiru ala rajih, fil mas'ala, ala al-qawli rajih fil mas'ala. En yondinoray konngol ngol tanƴini ɗen, ko ngol ɗo ɓuri jiccinde e mas'ala on, hara en juutinaali kadi dalilji ɗin. Mo faalaama ɓeyditaade, mo waawi noddoyde e mas'ala tawi laaɓanaali mo moƴƴi o lannditoyo. Hara ado en fuɗɗaade lannde ɗen, mi faala waɗde ikhtisar seeɗa, ɓay koɗo no fokkiti hewtugol ɗo fayda o hewti 36. Seeɗa ni, lutti gokko tun ni hara o hewta ɗo. Fii kala haray yetta ɓe yaa ɓen haray no maapin ɗum anngal ittugol kooƴe ɗo balɗe 30. Mi waɗa ikhtisar seeɗa fii korka kan, bonnooji ɗin, farillaaji ɗin e bonnooji ɗin, e dagiiɗi waɗugol ɗe yimɓe go sikkata dagaaki waɗugol. Fii hudud 5 dagaik, inchallah, ma 10 dagaik. So innama korka, taban suumaye no arde, no hewti, no foti neɗɗo on o wona hara himo faami moƴƴi non ko honɗum bonnata korka, ko honɗum farli horɗon yo waɗu, ko honɗum daganimo waɗugol. Ko waɗi kala ko a anndaali, si a waɗi, a hottike tun a waɗi no, no waawi hawrondiraago, kono no waawi kadi ka woopondira ka. Idan ko wiyetee korka, ka haala Arab, as-sawmu huwa al-imsaku anil mufattirati aw al-muftirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wiyetee korka, ko jogagol hoore mum hara waɗaali bonnooji korka ɗin, ɗum ko tewagol ñaama, tewagol yara, tewagol yiɗe sonnaajo muɗum. Jogo hoore mum hara waɗaali ɗin ɗon ɓorde ka fajiri ndin feeri, haa nange muta. Taw ko fii honɗum o waɗiri ɗum? Na fii o heɓaali? Wonaa fii goɗɗo kambani mo, so o waɗi ɗum o waray mo? Wonaa fii waggol honno grève de faim? Ko fii ɓattagol Allah subhanahu wa ta'ala, fii yo Allah welto. Fii yo Allah okkor on tigi baraaji ko woni e mum kon, hara ko ɗum o faandi, ɗum ɗo wiyetee korka. Farillaaji korka ɗin, ɗi tawata ɗiɗo bee ɗi waɗee ka korka, annuye on, bee on tigi anniyo. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Ko bee on tigi anniyo. Bee on tigi acca kadi waɗugol ko bonnata korka kan. Bee o acca ñaamugol, o acca yargol, o acca dakmitagol e sonnaajo makko on. Ɗum ɗo ɓorde ka fajiri ndin feeri ɗon e nange mutude. Ɗum ɗo so waɗi ɗum ɗo, haray ko wiyetee farillaaji korka ɗin ɗi timmi. Honɗum bonnata korka? Bonnooji korka ɗin, tewagol yiida e sonnaajo muɗum, ma Allah dandu sonnaajo janano, bonnay korka e nder ñalorma suumaye on. Kono noon kadi fijirgol hoore mum haa yaltina ndiyam, wiyetee masturbation, ɗum kadi bonnay korka kan. Ɗum ɗo, ɗiɗo ɗiɗi ɗi waɗɗinay kadi kaffaara. Tewagol ñaama e tewagol yara, tewagol tuuta, ɗiɗo bonnay kaffaara. Ko noon kadi wattugol perfusion ndiyam, ñalorma suumaye, ɗiɗo jeya e bonnooji korka. Si tawi sonnaajo on o hoori, ƴiiƴam yalti e makko, fiilayeeru, ma jibingol ñalorma, ɗum kadi haray korka kan ka boni. Ɗiɗo jeya e bonnooji korka ikhtisaran. Ɗiɗo ko fottaɗi e muɗum no yeddondira toon, wano hombitagol, wano okkugol ƴiiƴam, bonnay ka bonnata, no yeddondira, ko yeddondira kay ŋaccay ɗon. Amma ko tawata no dagani horuɗo on waɗugol, tawa bonnata korka kan. Woɓɓe goo sikka bonnay korka. En jumlay ɗi ɗo seeɗa. Ɓenutugol tuuta, bonnata korka. Si hartere fooli on tigi, on tigi moɗoyi hartere durma nden, bonnata korka. Si coongi ma kullum naati ka hunduko on tigi farak feƴƴoyi, bonnata korka. Curki, arana cigarette, wano sonnaaɓe defo ɓen, ma nokku ɓe wongoro ko watte on noon curki naati ka kine on tigi hewtoy, ma ka hunduko naati, ha hewtoy ka reedu, bonnata korka. Ko noon sikko wano nduggu, ma wano jilloɓe condi sima, ma ɓe juɗoɓe biredi, on no farin on, ngin nduggu wi ɗon kadi si naati e kine, ma ka hunduko hewti ka reedu, ɗum kadi bonnata korka. Yejjitugol yara, ma yejjitugol ñaama, bonnata korka, on tigi yoɓata kadi. Mo sikki weeti, afan, sikki kam weetaali, o ñaami jaka tawi weetino. O anndogol jaka weeti, tawi o lannino haarude. Yo jogito korka makko kan hay bonaali. Amma mo sikki niɓɓi, sikki na ngemmuti, ɓay no niɓɓiti no waɗi kiyi wi, o ñaami, tun ina ngen yaltoy. Yalli ɗon kadi haray korka boni ka korka bonaali. Haala ɗuuɗu kan ton kono ko selli kon korka bonaali. Ko woni tun, ko woni hakkon ɗon e nge mutude, ɗon kadi taw ñaamu hannde kadi. Mo ɗaanike ñalorma, hoyɗi no yiida e sonnaajo muɗum. Ma holɗo no yiida e sonnaajo, o fini o tawi mani yalti e makko, korka bonaali, kono waɗɗike mo, yo looto longal. Mo tuuti, taw na hoore, na tewagol looƴo, ko wano nawnaare, ma sonnaajo wonɗo e fewde, ma goɗɗum luuɓi on tigi ko suusta, wano essence, woɓɓe go suusta essence, ma so ƴawi oto ngal dimbi on tigi tun, o tuuti sabu ɗum ɗo, ɗum kadi bonnata korka kan. Amma mo tewike pas looƴike, naɓi hondu ɗum ka hunduko muɗum fii yo tuutu, ma lunnike goɗɗum no andi so lunnike ɗum o tuutay, o lunno fii yo tuutu, ɗum ɗon bonnay korka kan. Weetudugol e janaba, on tigi yiide sonnaajo makko on jemma, o anni yo o lotto ado fajiri nin feerude. O weetora, fajiri nin feera tawa o finaali, o maƴoya tawa ɓe wino as-salatu khairu minan nawmi neeɓi. Ɗum ɗon kadi hatta yo kontin fii kala juzu e ñallal ngal feƴƴita e mo wonde janaba, yo looto, haray o kontina korka makko kan, korka makko on haray ka bonaali. Mono salligaade, e wuyɓagol ngol ma sorkinagol ngol tun feƴƴoroyimo, foolimo, tawan kono ko wiya ko e wattan yila. Wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ɗaɗo maaki pooɗu ndiyan ɗam moƴƴi ka sorkinagol siɗa salligaade, sina hara hiɗa hoori. Kono si tawi feƴƴoroyi e konngol Imam Ahmad ko ɗum ɓuri sellude, haray ɗum kadi bonnata korkan, kono ko yon tigi rento non muraadu moƴƴuru. Lootagol ñalorma, hay si on tigi fubbi, o muti ka nder ndiyam, ɗum bonnata korka. Wuufugol, wano lekki, woɓɓe ara ñiiƴe mum no muusa, ma goɗɗum wuufugol, ma sokkugol wano lekki ka ñiire on tigi, ɗum ɗon kadi bonnata korka kam. Pikirji ɗin fof, sina hara ko pikir vitamine fi lekki heege, pikir on kadi bonnata korka kam. Gosagol ngol woni ko patti on tigi gosori, woni ko gosordu heccuru. Si on tigi moɗaali hay fus, ɗum no bonnata korka kam. Ɗanorgol ñalorma bonnata korka. Wano sonnaaɓe ɓe mettirta ni, ndaarugol si lanɗan yoni ma, si sukkar yoni, ka mboyri ma, si ɓe waɗande bobon pap, ɗum ɗon, si ɓe tutti, ɓe ennaali, ɗum kadi bonnata korka kam. Ɗiɗo no jeya e jumlaaji ko tawata bonnata korka kam. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawnu en suumaye, o arsika en horugol no yiɗi o yarlori non e waggol dewe ɗe tawata no wela mo e nder suumaye on, o jaɓana en de, o waɗa ɗum no sabu ha naata ngal janna. Ɗum haray ɗen waawi yahude jooni ka lande, wa jazakumullahu khairan. E ɓeɗo landi wano neɗɗo o faɗɗe, o ɗiwta e nder ñallal ngal, ma, o helli fe, kelle fiye on hewta mo e nder ñallal ngal, ma sonnaajo wondunooɗo e ƴiiƴam farilla, o laaɓa hakkunde ñallal ngal, ma seteejo o hewtita e nder ñallal ngal, hara o taƴiino, o hewtita, haray ɓeeɗo ko honno ɓe watta ko lutti kon e ñallal ngal, yani ko yoɓe jogito, ka yoɓe konti ñaamugol ngol. Wano seteejo o taƴi, sabu seteya ngan o hewta non ñalorma. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko heddi kon e ñallal ngal, ko yo jogito wota o ñaama. Kono noon so o ñaami na ella, maana haray kaffara waɗɗaaki mo, nde wonno Ko o taƴiri kon ko sabu huunde dagiinde. No aftara li shay'in mubahin, fa jaza lahu an yastamirra fil akli. Ko ɓuri moƴƴude kon non, ihtiraman li hurmati Ramadan, sabu teddingol hurum suumaye on, ko lutti e ñallal ngal kon, ko yo hooru. Kono non so ñaami na ella. Sonnaajo, si o laaɓi, kono tawa ñallal ngal fuɗɗike, ƴiiƴam na yaadi e makko haa wa e 9 heures, ɗan taƴi. O yahi o lootoyke. Ko heddi ñallal ngal ɗon yo ñaam. Ni ko ɗo ɓe addata lughzu fiqhi, yani junnitti ma jiɓi liɓi e fiqhu. Ɓe innay ko honde dagoto ka aaden yiida e sonnaajo muɗum ñalorma suumaye teɗɗan, tawa huunde fawaaki ɓe. Na kaffara, na fus. Ɓe innay ko si on tigi iwti safaari, hara ko mo taƴi. O hewta o tawa ɓeyngu makko no laaɓi ka tum, kan e nder ñallal ngal looti. Ɓe wi ɗon ɓe waawi yiidude hara huunde fawaaki ɓe. Taban ɓe accugol ɗon ka teddingol ñalla suumaye ngal ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono noon si tawi mo bee maɓɓe no taƴi, si ɓe yiidi kadi e ndaɗɗudi haray nawde ma haray goɗɗum no fawi ɓe ko yowondiri e kaffara. Jooni noon si tawi ko faɗɗaaɗo, ɗo ka defte fiqhu haala wi ɗuuɗungi no nder ton. Almuhim so on tigi faɗɗaama e nder seeɗa e ñallal ngal, o ɗiwti, tawi e nder ko o faɗɗaa kon, o ñamminaaka, o yarnaaka huunde ko tawata bonna e korka hawraali e makko, tawi hari o anniyinoke law wonde ngal ñallal ɗon, o hooray ngal. Weeti noon tun faɗɗiri yani e makko. Yahi seeɗa e zamanu, iwi, o kontini ko lutti kon e ñallal ngal, ngal ñallal ɗon haray ngal selli. O yoɓataa ngal ñallal ɗon. Yalli noon si tawi wonti ƴetti wano bimbi, ado fajiri ni feerude. O faɗɗaama ɗon haa futuro juulaama. Ngal ñallal ɗon, ngal ɗon haray o kontaaka hooruɗo ñallal ngal. Ko waɗi? Ngal ñallal ɗon o alaa annuye. O alaa annuye, ko laɗo makko on, innamal a'malu binniyat. O, yani konti annuye makko on, o anndaa e huunde ko feƴƴi nder ñallal ngal, ngal ɗon ñallal haray o yoɓoyay ngal. Amma o hellifaaɗo ka hakkunde ñallal, ko ɗon o yi'i maande kellefuyee nden. Taban ngal ñallal ɗon, ɓay tun ko hakkunde, ngal ɗon waɗɗaaki mo yoɓugol ngal. Kono jooni ɗen balɗe luttuɗe ɗen e suumayee, waɗɗike mo hoorugol ɗe. So en wi'i jooni ko sonnaajo, o yi'i ƴiiƴam farilla ɗan ka e fanaani, ko ɗum woni fuɗɗagol makko yi'ugol ƴiiƴam farilla. Maanaa ko ɗon woni kellefuyee makko. Jooni, ngal ñallal ɗon, ɓay tun feccere maggal on maa ko yoga e maggal on hari waɗɗaaki, ko lutti kon kadi waɗɗataako. Jooni ko ɓurde janngo. Ɗen ɗon o hoorataa ɗe goy, ɓay mo wonde ƴiiƴam, kono ɗen ɗon o yoɓoyay ɗe. Ɗen anndi sonnaajo, si o yi'i ƴiiƴam farilla e fewndo korka, suumayee, haray ko yo taƴu. No harmi e makko wi'ugol o hooray, kono non korka kan o yoɓoyay ka. Sabu Nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha o maaki, "Kunna nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i salati." Julɗe len o yoɓata, kono korka kan o yoɓay. Ɗum hara ɗen ɗon balɗe ɗe o fiili ɗon, ɗen ɗon ko waɗɗiiɗe yoɓugol mo ɗe tawata wonaa feccere ñallal ngal o yi'i fiilayre ndun e muɗum. Ɓeeɗo lanndi, ani ko honno suumayee tabitirta? Ɗen anndi suumayee, si tawii sabbordu suumayee ndun heɓii balɗe 30 timmuɗe, haray ngal ñallal heedoyowal ɗon ngal ko go'o suumayee. Laaɗo maaki, "Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman." Nelaaɗo maaki, "Hooree so on yi'ii ndu," ɗum ko suumayee on. "Taƴee so on yi'ii ndu," ɗum ko juldaandu. Si tawii niɓɓitii jiɓii on, ɗum ko 29 wedde 30, on faamaali, laaɓaali, hentaaki, timminee limoore sabbordu suumayee ndun balɗe 30. Jooni non, si wonii ko sikke, ɗum woni 29 wedde 30. Leydi goo wi'i yi'i, wi'en wano Saudi, ɓe wi'i ɓe yi'i. No woodi woɓɓe goo wi'ooɓe menen, fannin men yi'aali, maa yi'aaka ka leydi ka men woni ɗoo, Men hoorata, menen men yowata ko e ko liigi wowlata, men yowata ko e ko Saudi wi hoori, wi yi'i, menen meɗen habbi. Ɗo ɓan ko konngol ɗiɗi karamokooɓe ɓen jogiiɗi doole. Ko ɓuri sellude kon ko wonde si leydi goo yi'i anndiraandi tabutugol fii yi'ugol lewru, yani maana wona hottooɓe tun. Ɓe ɗaɓɓitay haa ɓe taharri, anndaama ɓeeɗo si ɓe inni yi'aama, sama kala alaa ton. Ko waɗi na ani ko cenɗe ɗe tawata ko officiel, ko qada on tigi, ko justice on tigi, ko ɓen ɗon tabintinnata wonde lewru ndun yi'aama. Wano Saudi, wi'ugol ton lewru yi'aama de, wonaa ɗum ko gooto tun yiyata, yi'aama e yii ndu ɗo, ndu yi'aama ɗo tun, wowle tun fanke. Ko be al majlis al a'la lil qada, yani cour suprême on. Cour suprême on ko ɓen tabintinta inna way lewru ndun ndu yi'aama tabiti, sama kala alaa ton. Si tawi wano ɓen ɗon yi'i, ko ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde waɗɗike julɓe ɓen fof kala ka ɓe waawi wonde ko ɓe hooru. Ɓe yi'i wo, ɓe yi'a wo ka maɓɓe. No annda no lewru ndun yiiretee non, no ndu poosorani leydi ndin non, fof yiiretaano nde wootere. No waɗi ko wiyetee iqtiraan, no waɗi ko wiyetee miilaad. Iqtiraan ko tawata lewru ndun e leydi ndin no feppi telen loyngol naange ngen no jooɗii, loyngol naange ngen no jooɗii e hoore leydi ndin ɗo no wirni hewtogol ka lewru. Ɗen balɗe ɗon wa ɗiɗi maa tati, ɗen wiyetee mayɗe, ɗon lewru ndun yi'ataako. Ɓe tawata fewndo iqtiraan no fewndo maɓɓe. Jooni non, si lewru ndun sortoyke e ɗowdi leydi ndin, loyngol ngol cikkoyo no beru sortii kun ɗon kun jalba. Fewnitiiɓe ɗon ɓen, kamɓe ɓe waawi yiide. Kono wonɓe ɓaawo to, ɓen non hara hewtaali to ɓe waawataa yiide. Kono hara wiyete ɗum wi miilaad, wiyeten lewru ndun ndu jibinaama. Maana e nder, jooni aduna on no woodi fewndi woɓɓe goo hiɓe reeni ndu. Kono ɓeya no gasa no ɓattori wo, ɓeya no waawi ko ɓaawo leere si ɓe yi'a. Ɓeya na ɓaawo leere, woɓɓe ɓaawo leere 10 si ɓe yi'oya ndu. Laal ko maaki e oɗo hadis mo jannguɗen naane. Hoore si on yi'i. Ɗon no ɓeeɗa ini, menen men yi'aali. Ko faandi ɗo ko gooto, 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 élément kala julɗo gooto, gooto, a fannin an a yi'aali, na ya hooru. Oye, ko faanda ɗo ko julɓe ɓen. L'islaamu sendira yimɓe ɓen e o géographie no sendiri ni. Ɓeeɗo ko Guinéen ɓe, ɓe ko Sénégalais ɓe, ɓe ko Saoudien ɓe, ɓe ko Américain ɓe, ɓeeɗo. L'islam anndaa ɗum. L'islam alaa keerol. Sinama julɓe ko julɓe. Kala ko ɓe waawi wonde. Ko faanda ko onon julɓe ɓen so yi'i. Maana woɓɓe mon si yi'i. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Maana si tawi ndu tabiti Saudi yi'i ndu ko yen hooru. Si Saudi yi'oyi juldaandu, tawi en timmini balɗe 29, ko yen taƴu. Si liigo on déclari wonde lewru ndun ko yo hoore, hay si ɓe innaali jooni ndu yi'aama, ɓe inni tun yo hoore. Ɓay tun en heɓi sabordu suuma e balɗe 29, haray waɗɗike yen hooru. Liigo on ko ɓe julɓe. Ko kamɓe halfina diina kan. Si tawi ɓe feni e hoore, ɓe ɗayni en, ko e bakkaatu on ko hoore maɓɓe, ko si en anndoyino wonde jakka ko ɓe wi'ino en hooru kon faljirano e muɗum, on tuma ko waɗɗi en ko yoɓugol ñallal gootal fus alaa ton tooni ton, hannde kadi alaa bakkaatu. Kono non haɓɓita sikkugol kañum tun jogii diina, ɓe luttuɓe fof no terte ɓen. Yaahi ɗum ɗo ko faljere tawa. Yani ta sikku ko an tun woni julɗo. Hoolo julɓe luttuɓe, madama ko huunde nde kafuɗon on fof, ko ko ɓe watta kon ko ɗum watta, ko watta kon ko ɗum ɓe watta. Ɓe inni waɗen, jaɓu kamɓe halfina waɗen. Madama ihtimal no woodi. Amma si tawi ko ñande 28, no weetude 9. En anndi enen lewru arata balɗe 28 no weetude 9. Lalmaaki lewru ko hakada wa hakada wa hakada. Ko imma balɗe 29, ba balɗe 30. Si ɓe wi en ko adi ɗum ɗon, haray ɗum ɗon ƴettataake. Mi cikka kadi ɓe wowlay ɗum koy, ɓe wowlataa ɗum. Almuhim ko ngol ɗo konngol ɓuri jogaade doole. Jaɓen ɗum. Ko waɗi ɗum ɗo, wi'ugol si leydi wootiri, yo julɓe fof hooru, ɗum ɗo waɗay haa yimɓe ɓen wona huunde wootere. Sinaa ɗum on yi'ay wonde e leydi wootiri no hume balɗe tati. Yani honno wonirta jooni Saudi, ngal ñallal ɗon kamɓe ton ko suumaye, enen ɗo ko saboru suumaye. Ko leere nayi, tati, leere tati woni hakkunde meɗen, leere tati. Kamɓe ko suumaye, Yani e nder leere jeenayi yen kafi. E nder leere jeenayi ɗon, enen ko sabborde suumaye, kamɓe ko suumaye. Ɗum ɗon haray wonaa no woni ko haani. Idan, maana mum ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Kono, no woodi woɓɓe goo wi'uɓe, ɓe ƴetti ko Ibnu Abbas, ko mazhab Ibnu Abbas on. Mazhab Ibnu Abbas on ko wonde, "Li kulli baladin ru'yatuhu." Yani, so tawi leɗɗe no woɗɗondiri, tawi naange fuɗɗata e majje, naange fuɗay to haa neeɓa si fuɗoya to, ɓen aran ɗon mo ɓe ko yo habbo haa to ma yi'i wo, woɓɓe ko ɗum ɗon ƴetti. Kono ko wi'ɗen kon ko ɗum ɗa ɓuri sellude, wa billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi ɗo, sonnaaɓe goo ƴetta e lekkeele fii wota farilla mum on ar e suumayee. Maa si ko yahooɓe hajju kadi, woɓɓe ƴetta ɗum kadi lekkeele fii wota ƴiiƴan ɗan aroy ton, ɓe hara empêchay ɓe. Harma, kono haana. Si tawi ɓe ƴetti ɗen lekkeele, fannin ƴiiƴan ɗan araali, ko konti laaɓɓe. Si woni lebbi tati, lebbi nayi, ƴiiƴan ɗan araali, haray ɓe waɗay dewe ɗen fuu. Ɓe hooray, ɓe juulay, fannin ƴiiƴan ɗan araali. Kono, accugol piiji ɗin ɗi yaara no Allah tagiri ɗi non, ko non ɓuri moƴƴude. Ko heewi kon ɓen sonnaaɓe ƴettayɓe ɗen lekkeele, ɓe heɓoyay ella ka ƴiiƴan maɓɓe jiiɓondiroyay. Ay, si waɗaama barrage, ɗan ari ɗan kalike, ɗan ari ɗan kalike, si ɗum kaltoyaama, no gasa ɗum yuppo yuppaade. No waɗi ellaaji telen ka cellal sonnaajo maa ka regiloygol e lewru makko ndun, farila makko on no waawi ka feƴƴitoya fes, ma pertibeya iwa ka wonno ɗon, ronka annde ko jiiɓo hannde kadi, ronka anndude ɗan ara ka ɗan woowa arde, ɗan accita argol fewndo ka ɗan woono arde. Kono non, aɗa ɗe hatta waɗde, so on tigi ƴetti lekki kin, fanninde o yaali ƴiiƴan, haray o kontataake fiiliiɗo. Hay si hewtike fewndo ka wonno yiide ɗon, ɗum haray o hooray suumay on haa suumay on maaya. Min mi wasiyataako hay gooto, har ma non de. Kono mi conseillata sonnaajo yo waɗ ɗum. L'islam on no newnani mo. Si tawi ƴiiƴan ɗan ari, yo taƴu. E si feƴƴoyi, jooni lebbi 11 fof, o ronkay kanko yeɓude ɗon, ɗen balɗe ɗe o ñawli ɗon. Hella. Waɗugol ɗum non ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e hoore ɗum ɗa hino dagi. Wa billahi tawfiq. Geri ko lanndal ngal ɗo, ko gorko wonɗo e leydi goo, sonna makko ma ɓeynguure makko nden e mawɓe makko ɓen no e leydi goo. Na leydi wootiri ɓe woni. Jooni no mawɓe makko ɓen no jogii nawnaare haɗaynde ɓe hoorugol. Taban anndi nawnaare haɗaynde on tigi hoorugol nden. Saa'i o wi'ay on tigi etan nden nawnaare ɗon, ko si tawi nawnaare nden tanƴinaaka ndikkay few. Taƴaama ka on tigi ndikki nawnaare, innama nde nawnaare ɗo, nde ɗo ko yo on tigi wondu e mayre haa ñande o maayi o. Ndikkata, o ɗo no wi'a newna yo etu. Ma hara ko nayeejo. Jooni non ko kanko gorko wonɗo e leydi goo on, ko kanko fawti dépense ɓe. Jooni non fii etangol ɓe, himo waawi wonde ka woni ton o etana ɓe. Ka be o jonna ko etetee kon, ma mbuuɗi ko sooretee ko etetee kon, ka maɓɓe ɗon, kamɓe tigi ɓe sooda ñaametee on, ɓe eta ɗon. No sella ka o eta ton. Piiji ko huunde ko annuye on. Ko annuye on, si o woni ton jooni o etanii ɓe, o annike jooni ɗum ɗo, o ñaametee ɗo, ɗum ɗo ko fii baaba en an, ko ɓe waawataa hoorde kon, ko ɗum mi woni e etude ɗo. Allah hino anndi. Kanko jillondiranaa mo, leyɗe, kanko leyɗe ɗen fof kanko tagi. Na wi'ugol si woni e ndi leydi ɗo haray o anndaa ko woni e feƴƴude ndi leydi to. No dagi. Etanoowo suumayee, himo suɓindina hakkunde gootel e piiji tati. Ko waɗi wo no yona. Si mo faala ñande go'o suumayee, o etay fii balɗe 30 ɗen fof. O jonna, o sennditana miskin ɓe lanni, o fowtike. Ɗo ko waggol takdim. No sella ka o acca haa suumayee maaya. Ñande 30 suumayee, ma ñande go'o juldaandu, o eta ɗon fof fii balɗe, ber ko hoora kon, si ko balɗe 29 hoora, o eta ber ɗum. Si ko balɗe 30 hoora, o eta ber ɗum. O sennditana miskinɓe ɓen nden ñande. Ma, si mo faala ñande hoora o, o eta nden ñande o jonna miskiino. Janngo kadi, si hooraama, o eta nden janngo o, o jonna miskiino. O ñallal be, o etana ɗum feere. Ɗiɗo ko ɓurani on tigi newaade o, yo waɗu haray fof hino dagi. Ella alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. O ɓe lanndii ɗo nennooɓe julde nden haa fayda fewndo, haa waktu mayre on muutoyo, tawa nanganto few. Honɗun ñaawore ɓee ɗo? Jooni nennugol Julde nden, gaay waktu mayre on no waɗi nooneeji ɗiɗi. On anndi julɗeele ɗen fow ɗe jowi non. Hiɗe jogii waktu suɓaaɗo e waktu loro. Hay futuro, ko ɗum woni ko selli ko. Futuro tigi no mari waktuuji ɗiɗi. Waktu suɓaaɗo on mo o ƴettay wano 45 minutes. Worde ka futuro o naati noddina. Ɗon e waktu suɓaaɗo on gasugol, ko tuma geeƴe noddinanaa wo. Hakkunde ɗon fof ko waktu suɓaaɗo. Jooni non, e nder on waktu suɓaaɗo, en inni jooni fana ɓorde ka naange liiƴi e hoore. So en ƴetti jooni wiyen 13h30. Ɗon haa alansara kadi naata. Ɗon ko masalan 16h30. Hakkunde ɗo fof ko waktu suɓaaɗo. Si ko hakkunde ɗo o nenni, fewndo o juuli hakkunde ɗo o, haray o juuli e nder waktu. Haray o alaa kamba nennuɗo haa waktu on yalti, waktu on yaltaali. Ko won ɗum fuutii mo, ko bonis. Bonis on fuutike mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o lanndaama golle ɗen fof, ko honɗum Allah ɓuri yiɗude? Golle ɗen fof, ko honɗum ɓuri moƴƴude ka Allah? O inni ko juulugol waktu on ka o naati ɗon tun, ka fuɗɗoode makko. Oo ɗoo nennuɗo fana haa yahoy 16h, o juuli ɗon fana on. O tottu mo goy, o yoɓaa mo. Puisque waktu suɓaaɗo on yaltaali. Oo ɗoo e juuluɗo e 13h40, 13h45. Ka tottugol, ɓe fof ɓe tottu. Kono oɗa heɓi bonus. No gasa o heɓi 100% bonus. No gasa 200%, on ɗi société ji wonɗi ɓaɗa 200% ka. Maanaa mum, oɗa heɓi ɓural ko o juuli kon waktu on ka fuɗɗoode makko, yani dewe ɗen waɗugol ɗe fewndo ka ɗe fuɗɗii ɗon tun, ɗum ko ɓural. Ko Allah wi, "Wastabiqul khayrat." Waɗee tiro, attondire e waɗugol ko moƴƴi. "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin." Waɗugol tiro on no moƴƴi, ɓay a anndaa ko arata yeeso. Ayna jooni mi accu haa e 15h si mi juula fana. Nda anndi si 15h tawa eɗa wuuri. Almuhim, si tawi no wonti acci haa o waktu suɓaaɗo ɗo feƴƴi, haa waktu loro on naati, en anndi waktu loro on, fana e alansara no kafi waktu loro. Ɓorde ka waktu suɓaaɗo alansara on gasi, ɗum ko ka ɗowdi huunde kala foti e muɗum laawi ɗiɗi, ɗon e naange mutugol, ɗon ko waktu kafaaɗo hakkunde fana e alansara, kono non ko marnooɓe ngantooji tawa waawataano juulugol fewndo ka fuɗɗoode waktu, wano sonnaajo wondunooɗo e ƴiiƴan, tawa ko fewndo ɗa o laaɓi. Yani ko o laaɓi ko e 18h, ɗon o juulay ɗi ɗi non. Maa ko faɗɗanooɗo ko ɗon o ɗiwti, maa ko ɗaaninooɗo ɓorde 12h mo ɗaanii mo, ko murhaq mo tampi haa mo yangi haa o hewti o waali o ɗaani o finoygol 18h. Ɓe jogiiɓe ngantooji, naam, ɓee ɗoo haray ko lutti ɗon kon e waktu on, ɓaawo waktu alansara suɓaaɗo on lannugol hakkunde e naange mutugol, ɗon ko waktu loro wonande fana alansara. Nennugol fana on ma alansara on haa hewtoya on waktu ɗon juula. Ɗo mo waɗi ɗum ɗo ko alda e nganto, haray o bonni, o ɓanni hoore makko e dambugal hulɓiniingal. E kambaaji bus no ari. O ɓanni hoore makko e dambugal hulɓiniingal. E kambaaji bus no ari e muɗum nennooɓe julde nden haa fayda hewta kadi lannata. Immo noon kadi juula nde wurin kadi hara hay timminta. Yanquruna haa ka naɓiri diiki. Ɓee ɗo ko fayda ko konti maande naafiqi ɓen, ɗum haray wonaa ko haani. Wa billahi tawfiq. Ɓe lanndi neɗɗo ari o heɓi de imaamu ka julde futuro darnde wootere. Ko honno o yoɓitirta ɗeya darɗe ɗiɗi heddiiɗe? Ɓe lanndi mo ari tawi almaami on ka futuro o luttini darnde wootere. Ɓe juuldi nden ɗon. Almaami timmini, kañum salmini. No luttani mo kanko ɗiɗi jooni. Ɗe o tawno almaami on juuli ɗen ka. Ko honno o timminirta ɗen ma o yoɓitirta ɗen ɗon? Ko ɓuri sellude kon, ko wonde ko yo maho. Ko wiyetee mahagol ngol, yani albina'ul mutlaq. Mahagol ngol ko nde darnde nde o juulde almaami, yo waɗu ko nde woni aranere makko ka futuro. Go'aɓere nden non. Almaami salmini, jooni yo waɗu kanko tun wonno juulde futuro, o heɓi darnde aranere nden. Aha. Ko lutti ɗon ko honno o juulirta? Metta fi yo immo, o waɗa Fatiha simore o feññina. O waɗa ruku, o ɓanto, o sujja sujjude ɗiɗi, o jooɗo tan yo, pise ko ɗimmere makko nden ni. Jooni luttanimo tammere nden. Tammere futuro ko honno juulirte, honno janngirte? Ko qunuutu nde watte, ko Fatiha tun kadi ka. O immo o waɗa Fatiha tun, o suuɗa. O waɗa ruku, o sujja sujjude ɗiɗi, o tawi o salmina. Bi ma'ana ƴettu qa'ida. Kala ko tawɗa almaami no luttiri kon, an waɗu ko ɗum woni fuɗɗoode julde ma nden. So salmini, waɗu ka haqqille ma ko an tun wonno e julde, na ɓaawo almaami wonɗa. A heɓi ko heɓuɗa ka fuɗɗoode julde ma, tokka ɗon non, hara metta fi ka. Taban ka mazhab Imam Malik, kamɓe ɓe inni ko ya maho ka golle, kono ko ya yoɓu konnguɗi ɗin. Kamɓe ɗon, ɗen ɗon ɗiɗi, a jotto hakkunde majje tan yoɗa, kono a feññinay jande majje on, waɗa fof Fatiha simore, kono ko mi wiɗa kon ko ɗum ɓuri sellude. Wa billahi tawfiq. Maaki, won woni ñaawoore aditiiɗo imam on ka nder julde, wano ka turagol ma ka sujjugol? Woɓɓe landi ñaawoore ɓaawo ɓaawojo attotoɗo almaami on waɗugol piiji ɗin ka nder julde. No woodi ko tata sa attike almaami julde ma nden bonay. Habbiraago harminirgo. Sa habbiri atto almaami ma on, ko sama kala wonɗa. Julde ma nden fiɓaaki. Ɗo haray andu kon ko habbirɗa ɗon. Si a mahike e ɗum ɗon tun on juulidi, a habbiri haa gayni tun almaami kañum kadi habbiroyi. A fillitaaki habbiraango ngon, a jokki mo ɗon tun on juulidi haa julde nden gasi, ko sama kala wonɗa a fuɗɗoto e ba. Si a sikku jooni ani tun hito, a sikki almaami habbiri tun an kadi a habbiri. Tun woni seeɗa nani almaami na staw, o wi Allahu akbar. Fiɓu wonde ko habbirɗa ɗa ko mere, on tuma ton habbira, anniyoɗa no yana to ka julde ɓaawo almaami habbiri. Tewagol pas salmina ado almaami, tawa na nganto, ɗum kadi bonna e julde nde. Amma si ko nganto, sella ka salmina ado almaami. Nganto ngon e mara ko julde kulol. Nde ɗimmere nden, ɓe tawi ɓe salmina, ɓe acca mo ɗon, mo dari. Ɓe yakari ara, ɓe immo, ɓe timmina, ɗum ɗo non, ɗum sellira non. E mazhab Imam Shafi'i e Imam Ahmad, no sella, si tawi jooni almaami juutini haa an a tawi jooni haaju ma bonay woni. Innen ko pasaseeɓe ɓe yahi wano man mbiyaɗa, fana heewi ɓe ɗon. Ɓe na juulen ɗo fana. Ɓe sali, ɓe hawji non. Ɓe ara ɓe tawa almaami. Tawa ko soferjo waɗo wa yette sojo. Mo ina heeya e juulon. So neeɓi non mi acca on ɗo goy. Ɓe yaha ɓe tawa almaami, ɓe naata julde makko nden. Almaami neeɓa, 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 o yesonto pip, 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 pip. Ɗo so tawi ɓe tawi almaami on no neeɓi haa feƴƴiti, no sella ka on tigi ina he. Tawi ɓe heɓi darnde wootere, on acci. O timmina hoore makko ko lutti kon, o salmina, o yaha. Sabu hakkunde dalil on ko en anndi hakkunde e Mu'aaz kañum e ngaynaako on ka, ɗon hino sellira non. Jooni non, ko lutti kon wano rukuu, ma ɓantagol e rukuu, ma sujjugol, ma ɓantagol e sujuudu. Si tawi on tigi attike ɓaawo ɓaawo, ɓaawo ɓaawo jon attike almaami on. No waɗi ɓaawo ɓaawo ɓe hawjuɓe haa feƴƴiti. Wonde ka sujjoygol, ɓe yaha ɓe habbo almaami on. Nde almaami no wiya cippike tawa kamɓe ɓe habbi mo ley. Ɓe waɗino sujuudu. Ɗon dagaaki. Al musabaqa muharrama. Wal musawaqa makruha. Wal mutaba'a ma'mura. Yani, attagol almaami on no harmi. Yaadugol e makko, musawaqa, wadda e makko, no aña. Ko iwtirgol ɓaawo makko, ko ɗum woni ko yamira. Larmaaki, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi. Fa idha kabbara fa kabbiru, wala tukabbiru hatta yukabbira." Ko almaami waɗana ko fiyo ñembe. Si o habbiri, habbire. Wota on habbir haa o habbira. Jooni noon, si tawi haɗe ɗe hatta waɗde, on tigi waɗi ruku ado almaami on. Ɗo ko imma, hara o tewaaki. O nana hito goɗɗo, yo no woodi ɓaawo ɓaawoɓe, arooɓe hara ko attaaɓe. Ɓe jillindira, ɓe ina hashwu wa suu'i kayli. Yani, wona ko eta kon woni ko yeetiɗi, Wonaa ko ittira kon timmi. Ɓe tarda haa ɓe gayna, ɓe ara kam, "Allahu akbar." Tun goɗɗo go sikka ko almaami on, kañum kadi, "Allahu akbar," waɗa ruku. Puisque Allahu akbar naatugol ka julde, laawol kisal, e Allahu akbar yahgol ka ruku, na gootum. On ɗi sikka almaami waɗi ruku, "Allahu akbar," o turo. O mbelnina gite o tawa fof no dari. Ko ɗum haani waɗde? Na yo habbo ɗum almaami, yo ɓanto. Ko ko turi ɗon, o ɓanti na fus, fuy fawaaki mo. Almaami ronto ɗum no yaha. Ɗo woni ko sujudu on tigi atti almaami, tawi o annda wayi tan mo ma jooni ko juulirɗe ɓattondirɗe, micro ji no woodi, o nana, o almaami to habbiri tun, o sikka ko almaami makko on kan kadi o habbira. Ɗo na ella. Kono si o anndoyi ko faljere, yo retfi, yo moƴƴintinno. So o sujjuno, yo ɓanto. So o wano ruku, yo ɓanto. O habbo non almaami makko. Ma hara ko tembete o waɗiri. Si ko tembete o waɗiri, o tawi pas, o atti almaami makko on waggol ruku. Ma o atti mo ɓantaade. Almaami no waɗi ruku, kanko o ɓanto. Ma o atta mo sujjude. Ma o tewo pas, o acca almaami makko no sujji, kanko o jooɗo. Ɗo julde nden bonay ka nde bonataa. Ɗo no yeddondira ko ɓuri ɓattaade kon ko julde nden bonay. Ko ɗum ɓuri, min on ko ɗum woni ko mi hooli kon, nde wonno sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi." Ko almaami waɗna ko fii yo ñentine, ñentingo ko ya accu haa waɗa si waɗa. Ɗiɗo non ko farillaaji. Sa attike mo e ɗiɗo e hoore tembete, si julde ma nde boni, haray ko ɗum woni ko tanƴinaa kon, sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Holli wonde ɗo, ma amiltahu mardudun alayka. Wa billahi tawfiq. Almaamiijo wi'uɗo kañum no anndi ko wirni, maanaa piyay ceede, ma toɓɓay ramli, ma ndaariray qurra, ma wi'ay waɗay listihaara, ma wi'ay ndaariray kaamilu on. A no woodi woɓɓe goo ndaarirooɓe kaamilu on ka. Ɗo anndi honno kaamilu on ndaarirte ka kaamilu? Ko honno gerdete? Yette sojo hay gooto alaa ɗo. Ani ko honno ɓe watta? Ko ɓe munno ni haa ɓe gayna. Ɓe jogo kaamilu on, ɓe jogo ni ɗeri ɗin, ɓe fonta. So ɓe fonti, ɓe udda non gite ɗen, ɓe ndaara. O paasi ɗo e o paasi ɗo. Si tawi fii yiite no wowlaa ɗo, fii lette no wowlaa ɗo, kambaaji ko hulɓini, ɓe no wi'e moƴƴa. Si tawi ko fii aljanna e gomɗinɓe e neemaaji e ɗuma, ɓe no, "E, no moƴƴi." Si ko ɗum ɗo e fof ɗen waawi waɗde ka. Ka raɓɓiri toon, kala wi'uɗo no anndi ko watta kon janngo. Oɗo o wi'i tigi on, alhaali on ko wi'i, o wi'i kanko woni Allah. Fii honɗum? Allah wi'i en ka deftere makko, hay gooto, wonɓe ka asama ɓen ba, wonɓe ka leydi ɓen ba, alaa annduɗo ko wirni so wonaa Allah. "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al ghayba illa Allah." Ka. Jooni noon, si Allah wi'i hay gooto alaa annduɗo ko wirni, naa wonɓe ka asama, naa wonɓe ka leydi ɓen, an a wi'i hiɗa anndi. A wi'i ɓen, meɗen ɗo, meɗen taskoo, meɗen lima, meɗen, haray a wi'i ko Allah. Ko huunde wonaa nde waɗeede, kono ko harmunde, wallahi. Yani jooni ko watta janngo. Ɗen anndi ko honɗum watta janngo? Si tawi en anndaa ko watta janngo, ko waɗoyta ɓaawo lewru, maa ɓaawo hitaande, eɗen anndi ɗum? Ani wi'i ko jooni ndaarane men ɗo, mi anndaa o min e o jiwo ɗo mo mi faalaa jombude. Taw si koode amen no feppi, hara e arsikeeji amen no jilla, hara men jiidoday, hara, hara. Ko hombo anndi ɗum? Allah gooto. Kala weetiɗo ma wonde awa haray hakkunde mon no moƴƴi, e ko jiidi, e no moƴƴi. Koode ɗen no feppi, no nanondiri. Arsikeeji mon, si a jombi on, haɗa no moƴƴi. No gasa ko booba, wiyata ko booba gorko dikkoroyta seede mum. He, oɗo wowli ko hulɓini. Si a yahi an yahuɗo on, landoyi ɗum, o limi, woni ko ceede o piyi haa o wowlan ma ɗum, woni ko ramli, woni ko qura no wirɗen non. An, si tawi a hutitoyke, ɓe vraiment, min mi sikkuno ɓe no anndi, kono min ko ɓe wolani ɗo ko ɗum mi hoolaaki ɗum, mi alaa ittugol sadaka fii ɗum goy. Hara a hutike fes, a ittaali sadaka fii mum, Allah jaɓantaama dewal ko rewɗaa mo kon balɗe 40. Wonaa korka, wonaa hajju, wonaa zakka, wonaa, wonaa. Amma sa inni, "Ɗum ɗo min miɗo hooli ɗum ɗo. Ɗo, ɓee ɗo ko ɓe maaki ko min, mi waɗa ɗum e ɗiɗi. Si mi hewtitoyi tun ko tongi mi waɗi ko sadakaji ko ɓe maaki ɗo ko, ko mi hewtugol." Nelaaɗo maaki haray a fenni ko cippina e hoore Nelaaɗo kon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jooni noon o almaamiijo ɗo tawo ko ɗum, mo waɗa ɗum ɗo. O ɗo haanaaka juulugol ɓaawo makko goy. Gasa noon si juulaama julde nden nde bonata si tawi himo sellini julde. Si goɗɗo goo heɓaaki few, ɗon no kanko e hoore makko so juuli, fii kala mo waɗde o bone ɗo, o bakkaatu moolanaaɗo mo woni waɗde ɗo, la Allah si o juuli, julde makko nden jaɓete. Ɓe wi mo julde mum jaɓete, wono sella juulugol ɓaawo makko, si tawi heɓaaki goɗɗo goo. Ko haani noon neɗɗo suɓo almaamiijo makko on hara ko jeyaaɗo e ɓurɓe ka feeñi kon ko ɓurɗo moƴƴude. Ɓay ko kanko waɗɗa wasiila, woni représentant ma yeeso Allah. Yaa ƴetti julde ma nden fof a yowi e o ɗo. Ɗen anndi jooni si tawi a ƴaway ɗo e oto. Si tawi anndi chauffeur jon ko e kekko, o waawata a firta ƴawgol ngol ka. Ma si ko avion o inama pilote jon haa hannde ko ngaɗɗon, ko ɗo woni e fuɗɗaade immingol ngal. En e jooni réservation o changé mo nani. Ay tan julde nden kadi ko wano noon. Sa tumboto e laana almaami on, e to annda o almaami ɗo imo waawi pilotude moƴƴi. Sina ɗum haray ɗumannaaki. Kono yimɓe ɓen ɓay nde wonno ka diina kam fayda ko waɗorgol, na ɗum ɗum fayda hitta en wano piiji aduna ɗin hittiri en non, fayda on tigi na, "Moodi mashil haal." No wayi wo, ay, ɗum manna tun jooni, min do ɓayna min ɗumanni. Tawa si ko piiji aduna ɗin en teke teke to moƴƴi, en jaɓata waɗirde no waɗori wo. Allah haray oɗo si on tigi anndi on almaami ɗon mo waɗde ɗum, ko ɓuri moƴƴude ɗaɓɓoya goɗɗo goo kono almaami maaɗa. Torki Allah hawrin e sawaba. Ɓe lanndi, ɓe ni jooni noon si tawi on tigi wattino yahugol ndaarugol, tawa waɗi ɗi ɗi janti ɗen ɗo. O huli, o anndi waɗata ko honno tuubirta. Jooni, mo waɗi ɗi wi'aaɗi ɗo, ɗi woɗaaji ɗi wi'ɗen ɗo, yahgol ka ndaaro ɓen, hoolo, ɓe ittina ɗum sadakaaji, itta ɗi kadi. Awa, jentito, wonde feppondira e koddoriye, wonde woopondira. O anndi noon jaka ɗum wattaake. Ko honno tuubirta? No weli fii, ha? No weli fii. Taho ko yo huto ɗum, o annda ɗum ko fenaande non. O fiɓa ɗum. Jaka ɗum ko fenaande. O fiɓa wonde ɗum ɗo, o wattata ɗum ɗo ngurdam makko ɗam few. Ɗum ɗo, si o waɗi ɗum ɗo, inchallahu, haray lanni, ɓay ko ɗum ɗo ko bondere, ko bonnuno Allah tun. Si tawi noon ɗum wanno kadi haa o bonnoyi haqqeeji yimɓe, ɓe innoyi toon yo waɗoy huunde kaari e huunde kaari, tawa ɗum ko o bonnoyi jawle yimɓe e ɗum, ma o waɗi toon yimɓe, o tooñi yimɓe e muɗum, ɗum kadi be o yiltito e ɓen ɗon, o toro ɓe yaafuye. Ma si ko jawdi o bonni ɗum, o yoɓa. Kono si tawi ko ber tun ko o yahi ndaara kon, ɓe yeetimo, o hooli, o waɗi sadakaaji e muɗum, o anndoyi ɗum jaka ɗum wattaake, o niisi ko wanno kon, o anni ko watta ɗum aduna, lanni. Allah subhanahu wa taala ko yurmeteeɗo. Ko enen tun fayda, jaasini hoore men haa tawi hiɗen foddi e lette Allah ɗen. Sabuna ko Allah wi kon, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah no yaafo bakkatuuji ɗin fof. Alaa bakkatu mawɗo ɓuri shirku. Kono hay shirku on, si on tigi waɗi shirku, haa o anndoyi jaka, hee, ɗum wattaake. Ma himo anndunogo e wattaake, kono yahi o huliti Allah, o inni, "Ndaari ko min e gerde. Mi lorri hoore am, mi bonnani hoore am. Si mi maydi e ɗum ɗo, ko ka yiite." O hayki ɗum ka junngo haaɗi. O anndi ken ɗo fillata ko ɗum ɗo aduna. O watta shirku fes. O laɓɓinani Allah dewal ngal, haray laaɓi pos. Allah nanngitirta mo ɗum ɗon few hannde kadi ɗum ɗon, yani no wayi wa waka ordinateur, so a wojjini ɗum on, a waɗi contrôle A, a wojjini, a ñoƴƴi delete. Fof montoto tawa hay huunde alaa ko lutti. Laaɓa pos wonta kadi page daneejo keso pul mo tawata hay huunde winndaaka e muɗum. Naam. Lanndi ko honɗi woni bonnayɗi julde ɗi? Ko ɓe lanndi ko honɗum woni ko bonnata julde. Honɗi woni bonnayɗi julde ɗin? Bonnayɗi julde ɗin, ka nder julde. Julde no mari golleeji muɗum spécial. Ka, No mari konnguɗi wowleteeɗi ka julde, no mari golle golleteeɗe ka julde. Yaasi julde nden kadi no mari ton konnguɗi wowleteeɗi e kuuɗe watteeɗe. Tewagol ñaama ka nder julde. Kisal ko laawol peewal e ɓantal. Njiroo bireedi o ŋappa, no juula no ŋappa, no ƴakka bireedi. Julde boni. Tewagol yara, butey hun koya no yeeso makko, o juula nde wotere tun o ƴetta kon uddita. Gal, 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 gal. Bonnay julde. Tewagol wowla tawa na maslaha julde nden. Bonnay julde. No julde tun, téléphone sona. Allo? Habbe lan taw nani lan e julde nani, nodde lan yeeso. Ma, awa, o yoɓi jelu. 200 000. Ah, on, jonnumo, jonnumo, jonnumo. Ɗon, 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 yalti are. Ɗum ɗo bonnay julde. Sabu sahaabaajo goo, hari law fewndo ko julde farla tun, tawi no dagi wowlugol ka nder julde, ɓe yewtani ni, tana alaa ton, hannde kono way no feƴƴude ka ngesa ton, kono ɗi ɗumananooki, inna, hara ɓe julde. Non haɗa. Sahaabaajo goo o anndaali kanko ɗum haɗanooma, o ari, emo julde tun, emo wowla. Tun o yittu, fof no ndaara mo, fof no ndaara mo. Kori jam. On tumaati, ɓay salminaama, tawi o fof mo wora ni, mo sowndo goɗɗo. Tawi yimɓe fof no ɗum, tawi hunde o weddori kanko tun. Ɓay salminaama, sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna hadhihi salata la tasluh li shay'in min kalami nnas." Nde julde, nde gasata e mayre hay fus e haalaaji yimɓe ɓen. "Innama hiya qira'atul Qur'ani wa dhikrullahi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Anndu nde julde ko woni e mayre ko janngol Alqur'ana e jantagol innde Allah. Ɗum ɗo holli wonde tewagol ñaama, ma tewagol yara, ma tewagol wowla, tawa na maslaha julde nden, ɗum ɗo no jeyaa e bonnooji julde nden. Huccugol qibla on. Si on tigi no fewti qibla on no ni, o yiltike o fewti hirnaange, tawa ko e hoore tembete, wonaa e julde kulol. Ɗum ɗo julde nden hare nde boni pocok. Amma yeƴƴitagol seeɗa, waɗa ni, yani yeeso ngon tun, kono balaaje ɗen wuuraaki. Ɗum ɗo no añaa, innama hiya iltifatun, yani, yakhtalisu ash-shaytanu min salati al-abdi. Kani ko yeƴƴitalle, seytaane no ñomita baraaji julde jiyaaɗo on, si on tigi yeƴƴitike ɗum ɗo. No woodi woɓɓe, so a yi ɓe habbiri, wara, ɓe waɗa ni. Ko woni kesen wo, ɓe waɗa ni. A tawa tigi ɗum ɗo kulol Allah alaa e muɗum. Kono ɗum ɗo bonnata julde nden few, kono ɗum itta e baraaji ɗin no moƴƴi. E hebbingol golle ɗe jeyaaka ka julde, yaha ni, yaha yeeso, ara ɓaawo, tawa biduni, hara wona, yani, na obligatoire. Si tawi jooni tigi hayni wano mboddi ndi fokkitani on tigi mo jogino ɗo sawru, ƴetta ndu luubo, fak, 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 o warani ɗon. Golle ɗuuɗaali, ɗum ɗon bonnata julde. Kono si tawi ɗuuɗi haa ɓe jokkondiri ɗo, haa ɓe hewtoyi to mo luubo, ɗum ɗon hara julde nden boni. Mi maana golle ɗe tawaaka ka julde, si ɗuuɗi e nder julde nden, bonnay julde nden. Haala tawata na maslaha julde nden, si waɗaama ka julde, bonnay julde. Si tawi ko maslaha julde nden noon, bonnata. So on tigi jooni, mbiyen almaami o falji, o jiɓike ko o gera fes, o inni, ko jelu heɓuɗen? Inna, ko tati. Bonnata, ko maslaha julde nden. Ma o falji ni, subhanallah. To ban ko ɗum haani, subhanallah. Si ko rewɓe ɓen, ko ɗum ɓe watta, si almaami falji? Taban faljugol ngol ɗo ko si tawi hara o falji o immi ka immatanooke ma o jooɗi ka jottanooke, amma si ko aaya o falji, no na kellugol. Sa anndi aaya on, jannga aaya on. Sa annda fanka, o gerda ɗon e Qur'aana haa si o ronko ina ruku. Woɓɓe no almaami gerde jolde ƴawri, jolde ƴawri, tawi ka o koyi toon, tawi ko ka diidere ka luggoyi. Anndi fanni ko gaanin ga fof, ani juzo amma on sa falji ɗon, a waawi 10 haa no fondita, faljita. Kono sa untoyke jooni nder, on surat Tawba en, Yunus en, Huudu en, on sa falji hara ko an anndi de, sina hara ɓay jooni Allah waɗi pay koye buy hunji koye no toon. O yahi, o yahi, o ari, o yahi, o ari, o darti, o deƴƴiti, o jentiti. To goɗɗo eni ruku. Naam, ɗiɗo ko mi annditi kon, ɗiɗo no jeyaa e bonnooji julde nden, wa billahi tawfiq. Aɗa anndi du'orgol haala mum kan ka nder julde. Haray on no ñaawa ɗum. Ko ɓe lanndi du'orgol haala mum kan ka nder julde. En wi'i Nulaaɗo maaki, "Inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas." Du'orgol Pulaar, ma Soso, ma Maninka, ma Français, ma Anglais, ka nder julde farilla newnaaka. Ka julde farilla ko du'aaji arɗi ɗin on tigi haani du'orde. Du'aaji arɗi ɗin. Amma naafilo, fa fihi sa'a, ka naafilo piiji buy no newnaa ton, ko tawata newnaaka e julde farilla, no sella ka on tigi du'ora ton haala mum kan. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wa amma sujudu fa akthiru fihi du'a, fa qaminun an yustajaba lakum." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maaki ka sujudu, hebbinee ɗon du'a, no gasa, no tanƴinaaka Allah jaɓani on du'a on. So tawi ko e naafilo, no sella ka on tigi du'ora, ber ko o mari feere kon. So on tigi no anndi lafzul arabi on, konngol arabu ngol, ma du'aaji ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'inoo kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wattugol batteeji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hay ka du'a, ko ɗum ɓuri moƴƴude, e ɗi sincangol hoore muɗum. Naam. Sonnaaɓe tokkayɓe ɓen sukunu, ma tokkayɓe mbaymbaykuuji ɓen, ma peɗaali ɓen. Julde maɓɓe nden no sellida e ɗum, ka sellidata e korka maɓɓe kan? Ɓe lanndi sonnaaɓe tokkayɓe sukundu muɗum, ma tokka mbaymbaykooji ɗin, ma tokka peɗaali ɗin. Ɓee ɗoo, julde maɓɓe nden no sellida e ɗum, haray ɓe tokki. Ko non kadi korka kan, si ɓe hoori, hiɓe tokki ɗum ɗon, haray korka kan no selli. Saban ɗiɗo tokkugol ɗiɗo fof wonaa ko dagi. Ka lasili, peɗaali ɗin ko ɗi pennite, wonaa ɗi feƴƴitu teewu on. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam pennitotono. Ɗen anndi kadi, si peɗaali ɗin juuti, no waawi microbe ji naata hakkunde feɗaango ngon e teewu on, no waawi addugol nawnaaje. Yani ɓenni ko manafid, yani microbe ji ɗin ko ka no waɗi ko e budde ɗen naatiranta ɓanndu neɗɗo. No jeyaa e muɗum hakkunde guri ngin, hakkunde peɗaali ɗin e guri ngin. Ala kullin ɗum ɗon wonaa ko haani tokkugol few. Mbaymbaykooji ɗin men, sukunu ndun men, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki Allah huɗi debbo tokkuɗo sukundu muɗum. Allah huɗi debbo tokkanɗo mo on kadi. La'ana Allahu al-wasilata wal mustawsila. Jooni non ndi kuddi ɗo, ndi ɗo bakkaatu muɗum no feere. So on tigi waɗi mukhalafa, o lunndike, o waɗi ɗi ɗo, o jogi bakkaatu. Kono yalli si o waɗoyi dewal, no ngal waɗirtee non, o waɗanii ngal kadi waɗanteeɗo on. Sabu ko o yeddiɗaa kon, ɗum bonnitay dewal ngal to, ka bonnitataa? Ko tanƴinaa kon ko bonnata, si tawoyi debbo on o salligike, salligi timmuɗo, tawa ndu sukundu ndu o tokki, mais ko o tokki kon, buuma sukundu makko lasiliiru ndun fow. Bal sukundu makko lasiliiru ndun no yaltiti e nokkeeli goo, tawa si o maski, maskande juuɗe ɗen memay ndun sukundu makko lasiliiru. O salligike salligi timmuɗo, o juuli, o ɓornike no julɗo ɓornorta non, o juuli, maana farillaaji e sunnaaji e mandubaatiji ɗin fof o waɗi ka julde. No jotta julde makko nden nde jaɓete, nde yona, heddo bakkaatu ko o tokki kon ɗum no heddii ɗon. Ko wano non, so en wii kadi ka tokkugol ka peɗaali, maa ka mbaymbaykooji, maadaama ko o tokki ka peɗaali kon, haɗata feɗaangol lasiliwo ngon, ngon ɗon ngo heɓa ndiyan. Ndiyan ɗan ka salligi. Ɗon haray julde makko nden hino sella. Ko non korka makko kan haray hino sella. Maadaama o waɗi ko watte kon fof ka korka, o acci ko accete kon fof, korka makko kan no sella. Kono non haray bakkaatu ko ko o waɗi ɗo, haray o bakkaatu no hibbi habbii mo. Toriki Allah yo Allah accintin sonnaaɓe ɓen fof waɗugol ɗii ɗoo piiji ɗi tawata ko heefer ɓen ɗi ñemmba ka lasli. Heddoɗen ko diina men ko yamiri kon, hara ko ɗum ɗon watten. Wa billahi tawfiq. Ñaawoore sonnaajo jooɗotooɗo ka yeeso galle mum maa ka nder galle mum, ko aldaa e tiggaare, ko aldaa e conci surrooɗi. Ko ɓe lanndi ñaawoore sonnaajo jooɗotooɗo ka yeeso galle muɗum maa ka yeeso kuuru muɗum, tawa o tiggaaki, o ɓornaaki conci surruɗi ɓanndu makko ndun, tawa ɓanndu ndun no yaltiti. En anndi ñaawoore o sonnaajo ɗo ko waɗɗo ko harmi. Nelaaɗo maaki, "Al mar'atu awra." Sonnaajo ko awra. Ɗi ɓalli ɓe sonnaaɓe tentini wonaade e wujeede produit ji fewndo ɗo. Rawnine ma. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗiɗo si accitaama e kene pettan, haray tanaaji ɗin iwre e cenɗe ɗen fof. O sonnaajo ɗo waɗɗo ɗum, no waawi gorko ara yi'a mo ɗon, ɓernde muɗum memmino faale sonna. No gasa tawa o yanata e makko ɗon kanko, ma o ɗaɓɓirta mo ɗon kanko, kono himo anndi ka nokku ka heɓorta. Fikal no harmi kono ɗon no newanii mo. O doga ɗon. Oɗo sonnaajo huɓɓanii mo yiite ngen, o doga o ɗanninoyo ka harmi. On sonnaajo ɗon kafay kañum e gorko waɗɗo ɗum on bakkatuuji ɗin. Sabu ko Allah wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Hadhihi ta'awanat alal ismi wal udwan. O sonnaajo waɗɗo ɗum ɗo waɗi ko harmi. Si tawi noon ko sonnaajo on tun e nder suudu mum e kuuru muɗum gorko janno alaa toon few, naam, ɗon no waawi wonde rawti gaaki, na ella. Kono noon sonnaajo yeeso worɓe jananɓe ɓanndu makko ndun ko awra, no harmi ka o yaltintinna ɓanndu makko ndun o holla worɓe jananɓe ɓen. Torki Allah yo Allahu waɗu ɓe sonnaaɓe meɗen sonnaaɓe hersooɓe, sonnaaɓe wonduɓe e makko bayaagal, sonnaaɓe ƴettooɓe conci ko Lislaamu inni yo ɓe ɓorno kon. Lislaamu no teddini sonnaajo, no waɗi mo kaŋŋeere, no waɗi mo jaamarre. Ɗen anndi kala ko hitti, ko teddi, e ko mawni, ɗum ko mareteeɗo, na accitite ɗum liɓiree ka liɓiraawo. Torki Allah yo Allah honɗen e sawaaba. Ñaawoore, jiwo lekkoljo waɗɗo hijab. Si tawi ɓe inni yo ittu hijab on, si o waɗa bak on, si naa o watta bak. Haray ko honɗum kanko waɗɗi mo waɗugol? Ɓe jiwɓe woɓɓe haray no ɓorni conci Lislaam timmuɗi, har woɓɓe hara no waɗi niqab. Ɓe janngude ka liiseeji. Jooni noon, si arii waɗugol bak, wonde ɓe innay yo on tigi ittu niqab on. Jooni, wano ka fotooji wurin, ɓe innay yo on tigi ittu hay tiggaare nden. En torki Allah ɓe, ɓe Allah ardini yeeso meɗen, yo Allah fewnu ɓe. Yo Allah anndin ɓe ko honɗum woni Lislaamu e nafoore Lislaamu, o jaɓina ɓe kadi. Tawa ɓe jonnitay jon haqqe kala haqqe mum, citoyen ɓen fop, tawa mo be hen to haqqe muɗum no haaniri non. Wano ɓortiiɓe fayda haa laaɓi ɓen hendori haqqe muɗum, en torki Allah buumiiɓe mentu mentu ɓen kadi yo heɓu haqqeeji muɗum. To en anndi ɗum ɗo wonaa ka constitution meɗen woni, wonaa ka loi meɗen woni few. Loi men on no inni mo be e diina mum kan, yo gollitir diina mum kan, maadaama ɗum ɗon lorrataa goɗɗo. Sharia men on no hiwani en diina men kan. Ɓay e suumaye feƴƴunde, ko men yawno huntagol ka Seeku Tureya, lanɗo men on o wowlu, mi naniri ɗo no gas ɓay ko hari mediyaaji no toon, buy nani haala kan. O inni onon ɗo ko onon woni halfinaaɓe diina kan, ɓay ko addano ko ligue, hooreeɓe ɓen ka ligue, ka préfecture ji, e ka région ji, e wonɓe ka commune ji ɗo, e premier imam ɓe ka juulirɗe njane, e fonctionnaire ɓen ka affaire religieuse, e menen ka Conseil national de fatwa. Ani ko halfinaaɓe diina ɓen tun, ko ɓen mooɓindiraa ɗon. O inni onon ɗo, ko onon halfina diina kan. Menen ko men État. État ittata goɗɗo e religion makko, naɓa mo e religion goo. O wi menen État on ko men inna citoyen ɓen fof ko men protège ɓe. Si ɗiɗo hawti inni menen ko ngal leggal ɗo men faala rewde, État on ko protège ɓe, ɓe rewa ngal leggal hara goɗɗo empêchali ɓe. O wi, mono faala juɗɗe ngo fiɓayde ɗo, mono faala bambayde ɓaawo ga. Ko ɓay miɗo jooɗi, miɗo yeeso makko. Miɗo anndi aray buy kadi yii ka mediyaaji. O wi État on wiyata ko ɗum ɗa watta, na ɗum ɗa watta. O wi kono onon ɓe almamiɓe ɗo, onon ɓe karamokoɓe ɗo, onon hiɗon wawi convaincude goɗɗo ha itta mo e religion mo wonno, watta mo religion goo. O na yon piiwo, na yon haɓɓo, na yon, kono yon wawi mo convaincude. O wi ɗum ko golle mon onon, na golle État noon few. Idan ɗum ɗo holli, e nden yewtere ɗon holli wonde si tawi on tigi suɓike, kañum buumagol. Yo ƴettu buumagol ngol. Sabu men, min yaltirino fatwa e fii muɗum ka Conseil national, kono, yani, o jaɓaka publiede fow, nokkel ɗin fow. Hewtoyi nokkeli goo, kono publiaka général. Si tawi ko ndaarugol o jiwo arɗo ɗo fi waggol examen, ka salle d'examen, ndaarugol ko kanko ni, ka ko goɗɗo arani mo. No dagi, be o itta yi'e yeeso makko ngon, ndaare photo on, ande yii ko kanko tigi ni, wona goɗɗo go ari lonto goɗɗo. Ɗum kadi no moƴƴi hara ko sonnaaɓe adda ɓay, ɓe njogi ka éducation, sonnaaɓe no toon, e ka enseignant, sonnaaɓe kadi no toon, hara ko sonnaaɓe ari ndaara ɗum ɗo. Sen farli wonde ko worɓe. Naam, ɗon haray woni darura yo o ittu, ɓe yi'a, ɓe annda yii ko kanko ni, o feƴƴa o naata, o watta niqab makko. Si tawi wono ka frontière ji, ma ka police, ndaarugol annda ko hombo ni, o buumino ɗo ko hombo ni. No haani ka ɓe yi'a, no foti hara ko policier ɓe rewɓe, ɓe ndaara, ɓe détecta, ɓe annda yii o buumino ɗo ko kanko, ko kanko jogi jeyndi kaydi ɗo. Ɗum ella alaa e muɗum. Ɗum ɗon frontière ji ɗin fof, wona rewɓe ɓen tun. Kala naato ka frontière ji meɗen no foti anndeede ko hombo ni. Kono ndaarugol ngol wona ndaarugol fii hoynugol on tigi, hayfina mo, e yenna mo, wikkita, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗa. Kono haa annde o ko hombo ni, fii yo sécurité on wonu ka leydi meɗen, fii yo anndu naatoowo on e yaltoowo on ko hombo woni o, ko honɗum o naadi, ko honɗum o yaltini. Ɗum ɗo hara ella alaa e mum. Jooni noon, sen arti ka lekkol ji. Tawi ɓe inni jiwo on o watta examen si wona o ittu ko o buumi ko. Sabu buumagol sonnaajo on, min ko mi hooli kon, ko jicci ka an ɗo kon, ko konngol wi'ungol wonde sonnaajo buumagol ko farilla. Wona sharti o wongol julɗo dey. So o buumaaki, o waɗi ko watte ko lutti kon fow, wiyataake ko keefeero. Wiyataake kadi ñaawata o nde o naatoya yiite. Ɗum ko hakkunde makko e Allah. Kono noon si o salike buumagol, haray o woni yedduɗo Allah e ngon senngo ɗon. Hakkunde makko e Allah ton, Allah yaafoto mo, yaafataako mo, ɗum en ukkataako ton. Min ko ngol konngol ɗon mi ƴetti. Jooni noon, si tawi en wii buumagol ngol ko farilla, yalli janngugol lekkol ɗon haa heɓa bac ko farilla? Hein? Farilla? Ko fardu ayn ka ko fardu kifaya? Fardu kifaya. Jooni noon, qaidan ko wi, "La yutraku l-fardu li ghayrihi." Farilla accataake fii goɗɗum ngo ko wonaa farilla. Jooni o ñaawa ɗum. Ko ɓuri moƴƴude kon, sonnaajo on naa yo ittu niqaab makko on few. So wonaa hara ko daruraat, feere alaa. Innama jooni ko imo nawni. Si o ittaali niqaab on, docteur jo on alaa, o waawataa mo ñawnde, parce que ko ka hunnduko maa, ka yeeso maa, ko ka hoore, ko toon nawnaare nden woni. Yo ittu ber ɗum ɗo. Ad-darura tuqaddaru bi qadriha. Haray ko noon woni ko haani ko, en torike Allah yo Allah hawrin e sawaaba. Ka hijab ɗon toujours, ɓe maaki, wano ka labtaani ni, ka wonɗa, ɓe innay on tigi naatata mo, ko dambugal, o yaha o ndaara mo, o ndaara o taw, o arta kadi haa ɗon so o buumito, on tan ɗon si tawi mo yaafana ɗum. Wano jooni, ka labtaani men ɗo, donc jooni, ɓay ɓe naɓiri ka kan, en anndi ka donka ka wonnoo ga, ɓe haɗataano debbo buumiiɗo naatugol. Woni ko yo ñawndo, woni ko yo ndaaro nawnuɓe. Ka. Kono jooni ɓe yaati, naati kam boiro ɗa. Jooni ɓe jaɓataa sonnaajo buumiiɗo naata nder ton. Ka. Woni ko yo ñawndo, woni ko yo ndaaro nawnuɓe. No waawi ɓe ngantino wonde ton ko kan. Ɓe naato toon, ɓe annda ko hombo ni. To taw hara on tigi no haɓɓitii ɗon bombo haa heewi, yaha toon fettina e maɓɓe. Masalan, no waawi wonde hara ko sabu ɗum. Min mi anndaa de ɓe wonna, mi heɓaali renseignement wonde ko fii honɗum ɓe salori rewɓe buumɓe naatugol toon. Kono no waawi. Jooni noon, Yalli no sella sonnaajo ka o itta ko o buumi kon fii ndaaroygol nawnuɓe ton? Oye. Si tawi woni ko kanko nawni, fii ñawndugol mo, tawi alaa ka o ñawnde sinaa ɗon, naam. Dagiti ka o itta kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ñawndo. Ma ko ɓiɗɗo makko nawni. Alaa goɗɗo goo waawɗo mo dankanaade o ɓiɗɗo ɗo nder ton. Sinaa kanko tun. Ɗo woni darura kadi feere alaa. Ɗo yo naatu. Bi maana yurtakabu akhaffu darrayni. Aw yudfa ala darrayni birtikabi akhaffihima. Si tawi lorraaji woni ɗiɗi, tawi le ko be goɗɗo goo ƴette, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Ma en duñiray lorra njano on, ƴettugol tosooko on, si tawi be goɗɗo e majji ƴette. Amma jooni fii ndaaroygol tun nawnu ɓaawa min ko koto am, maa ko kaaw am, maa ko bappa am, maa ko weldiɓɓe am, ko kawtal am, ko menen wonduno. Ɗum ɗo Allah no waɗi jooni téléphone ji no woodi. Yo noddu ka téléphone ino wa'ani ɓe, ɓay no yo anndi menen ko men buumi, ɓe jaɓata buumi naata ton jooni haray ko ɗum waɗi men lanndo si no jaasani ɓe ɗon. Si tawi ko goɗɗum faala ɓe neldu jooni Orange Money walli, a naɓay tun ka Orange Money, a mi naɓana on ɗo jooni 200 000 francs ko wallita ɗon fii ka lekkele. Na hara gasi. Kono enen affaire sociale men on en feƴƴintinno ka haani ɗon. Wallahi, affaire sociale ji men ɗin, kala ban enen kala ko fuɗɗa en naɓay haa feƴƴitoyen few. Si ɗum waɗi jooni ni, bappa makko na ɗo, hay o ndaarogol mo, wo fii mo buumi tun. Ah, fii mo buumi tun. Hombo inni o buumo? Ta ndaaro fii ko o buumi kon, ndaaro manngu wiiɗo mo yo buumo on. Ɗen anndi Ibliisa ko ɗum janfinoo mo. O ndaari wi'aaɗo yo waɗane on, o yawiti, o ndaaraali manngu wiiɗo yo waɗu on. Toriki Allah, Allah hoɗren e sawaaba. Ko honɗum woni ñaawoore saliiɗo ittugol zakka? E ko honɗum woni kamba makko ka Allah? Ko honɗum kadi woni ñaawoore ittuɗo zakka? Tugalal tammal ngal e tugaale Lislaam. Annon hadis selluɗo, muttafaq ala sihhatihi, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zakati." Ka. Allah subhanahu wa ta'ala no kambani heɓuɓe jawle, sali ittugol zakka, mooɓiɗe, mowliɗe ɗon. Wonde ndin jawdi ndi ɓe mooɓi ɗon, ɓe mowli, ɓe ronki ittu, ɓe sali ittugol zakka e muɗum yawmal qiyama, ndin ɗon jawdi ko waɗoyte ko feeruuje njandi. Kunte janɗe, ukke ka yiite wojjine haa wojja coy, on tigi walline, o ajjintinne, ɗe agge ka tiinde makko, ñoƴƴe ɗon, sooƴa ɗon haa deƴƴa. O mbeldine takke ka becce makko ɗon kadi sooƴa haa hewtoya ka ƴiyal. O hippe kadi, ɗe walline ka ɓaawo makko ɗon kadi sooƴa haa hewtoya ka ƴiyal. Ɗum ɗo ko kamba goo. Kamba goɗɗo goo, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, o maaki ndin jawdi ndi wattoyte billal, ma fintoori, ma kulasegeeri, bolli ɓuri ngi njanɗude, nge marngi tururu, ngi ara ngi nanga mo, ngi soppa mo. O fesa, ko an hon boni? Inne ko min woni jawdi ma ndiya, ko min wonno jawdi ma ndi mooɓuɗa, saliɗa jonnutude haqqe Allah on e muɗum, ko min tigi ni, ana kanzuka, ana maluka. No hulɓini moƴƴi non, no hulɓini moƴƴi. Ɗen anndi ko ɗum waɗi ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o faatike, Abubakar lontike, woɓɓe goo ɓe tawata fi nufusihim shuhhun, ka wonkiiji maɓɓe, nguddanno ka wonkiiji maɓɓe yiɗugol jawdi haa feƴƴita. Ɓe inni, "A, wala, Allah fowtini en. O zakka ko itteno ɗen, ko konti impôt ko Muhammadu jonnani ɗum fii ko o wallitora. Jooni non, ɓe Allah waɗi o maayi, menen ɗo kala tuggino ɓe ɗo hannde kadi fii zakka, o yiyay ko men huwanirta ko." Ɓe murti fes. Ɓe inni, "Meɗen wakkili juulugol, meɗen wakkili hoorugol, meɗen wakkili hajjugol, men janngay Qur'an, kono non zakka men ittataa ye." Ɗum hewti Abubakar. Abubakar inni, "Hee, mooɓe, ƴette bataillon, ƴette kaafaaje, ɓeeɗo ɓe fof waren ɓe." Omar inni, "E, waren ɓe, ɓe ina la ilaha illallah, ɓe juula ka safwol aranol, ɓe jannga e Qur'an. Waren ɓe, honno warirten ɓe? Abubakar ko honno o inni? O inni, "Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati fa inna Allaha qad qaranahuma fi kitabillahi fi ghayri mawdi. Wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunahu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alayhi." Ngol konngol makko ɗum o wi, o jokki haa ɓe fof ɓe inni, "He, ene ko goonga nani." Ɓe tawi ko dambugal bone fokkiti udditagol. Si ɓen ɗon accanaama ɗum ɗon, l'islam wa'a jooni o parti politique. Goɗɗo kadi na jooni men nde julde men ronki. Goɗɗo ko yayna min hajju on mi heɓata feere. Goɗɗo yayna min Alqur'an on yara min ko ɗum ɗo tun mari feere, ɗum ɗam mara feere. Idan angal ittugo zakka on no hulɓini moƴƴi noon. Yo on tigi anndu ndi jawdi, ndaare, banu Adama no wuddi koy. Khuliqal insanu halu'an, idha massahu sharru jazu'an, wa idha massahu khayru manu'an, illa al musallin. Ndaare Allah o okkima buy, o landima 2,5%. Pat. E nder 100 nden, ɗiɗi e feccere. Julɓe Allah. Ha, mo salike ɗum ɗo. Ndaara ɗimmooɓe ma. Woɓɓe no ɓurma gandal. No ɓurma fayde hay lasilankaagal. No ɓurma ŋari. No ɓurma darnde. Ɓe mara feccere ko marɗa kon. Allah moƴƴi e maɗa, okkima ɗum ɗo, landike ma 2,5%. Salonɗa Allah ɗum. Modi, a waɗali mo ko bayaga. Ɗum ɗo no harmi. Joni noon, ɓe landi kadi ñaawoore ƴettowo zakka mum e leydi, ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon. Acca miskinɓe wonɓe ɗon ɓen, ƴetta ndi naɓa, zakka mum o naɓa e leydi goo, yani naqlu zakati. No dagi ka dagaki. Masala yeddondiraɗo moƴƴi noon ka karamoko ɓen. Si o ƴetti zakka on, o itti ka leydi, o naɓi e leydi goo, haray ko wi'ete ittugo zakka on, o itti, wiyataake o ittaali. Kono, hadith Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo Nelaaɗo imminimo yo yaw Yaman, o inni mo, "Innaka ta'ti qauman ahla kitabi, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa in ata'uka ala dhalik, fa a'limhum anna Allah qad iftarada alayhim khams salatin fil yawmi wal layla. Fa in hum ata'uka ala dhalika, fa a'limhum anna Allah qad iftarada alayhim az-zakata tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqara'ihim." Idan tu'khadhu min al-aghniya wa turaddu fi fuqara'i al-balad. Ɗo ko ɓuri moƴƴude kon yo on tigi sendutu zakka on ka miskinɓe ka jawdi ndi ɗaɓɓa ɗon. Kono no sella eggingol zakka on, ma yoga e zakka on, naɓa e leydi goo ndi tawata toon kadi no haton jina moƴƴi. Sino haton jina moƴƴi e leydi goo, miskinɓe no toon moƴƴi, tampuɓe no toon moƴƴi, no sella ka senda, goɗɗum ngo sendita, senditana miskinɓe ka jawdi ndi ɗaɓɓa ɗon, ko lutti ko naɓa to. Wa billahi tawfiq. Ko honɗum woni ñaawo wasiya mon e fii baabe maɓɓe? Gelike ɗo ko neɗɗo marɗo on sukaaɓe tato. Ɓen sukaaɓe fof mo ɓe jombi, no wondi e ɓeynguure mum, woɓɓe jiidike. Kono hiɓe e nokku ngootum, ko ben maɓɓe no ɓanniti ɓe e golle, hiɓe gollude ka ben maɓɓe woni ɗon, maanaa ka société ma, ka boutique ben maɓɓe, ma ka magasin ma, ka ngesa ma, ka ɗuma. Kono ben maɓɓe yoɓataa ɓe hay huunde, no yondinori tun jooni ko ɓe hirtotooɓe soƴa kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden kon. Haray ko honɗum wasiiɗen o baabiraawo ɗo? Taban telen ka ɗaɓɓere, ka gollidugol ka ɗaɓɓere, ko haani kon kala mo gollintaa, ko ya anndin mo ko jelu yoɓataa mo. Anndinaa mo kadi golle ɗen ko honɗum o gollata, ko ɓorde honde haa honde, leereji jelu. Ɗum ɗo woni ko haani kon. Ɓay wiyete ijaara, ani gollingol goɗɗo, ma luwugol goɗɗo o golla, ma luwugol piihum, be manfa'a on, nafoore nden annde, maanaa ko ujura on, ko jelu o yoɓete. Jooni noon muumugol ɗon tun, ɓay ko ɓiɗɗo muɗum, nande ma haray no harmi ɓay, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam ma kan oya, "Anta wa maluka li abika," an e jawdi ma ndin fof ko ben ma jeyi. Kono noon kurkugol on tigi ɗon tun, yondinora wonde haray mo heɓude hiraande e coƴƴa, si tawi muraandu no yaaji, hara ɗum no haanana baabiraawo. Ko haani ko yo happan ɓe. Imma pourcentage ko woni heɓaade kon. Jooni, Laawol kisal onon on ƴettay ko laawol peewal e ɓantal. 15% e misal. Min ko lutti kon. Ma waɗana ɓe, yani, ujra maqtu'a. O inna lewru be an, lewru be a heɓay 1 million 500 ma 2 millions ma 3 millions. Ɓe adda ɓe fotta. Ko ɗum ɗo woni ko haani kon, ɓuri haanude kon. Edi wiigol tun jooni ɓay ko ɓiɓɓe an yo ɓe ɓattoro tun ɓe golla. Ko waɗi aduna ko ngurdan e mayde. No wawi jooni ɓe gollita ɗon haa tun mawɗo o maaya. Jooni ɓe ɓiɓɓe wonnooɓe yanngaade ɗo, e ɓiɓɓe woɓɓe goo, ɓe tawata tosoy ɓe maa no kipi goɗɗum goo, kamɓe ɓe alaa e gollude ɗon, ko honno ɓe senndirta ɗum ɗo? Haqqeeji ɗin haray ukkondiri. Donc o baabiraawo ɗo, omo foti e hulde Allah, o nunɗa hakkunde ɓeynguure makko nden, o ndaara sukaaɓe makko wonɓe e gollude ɓen, o happana ɓe njoddi, jooni ko ɗum ɗo mi yoɓata on, si lewru maayi, ma ko pourcentage ko ɗum ɗo heɓoton e nder tonooji ɗin, haray ɗon ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. En torki Allah no hawriden e sawabu. Ko honno woni ñaawoore neɗɗo waɗiduɗo e sonnaajo? Gari keɗo lanndal ngal ko goɗɗo gorko o njaato sonnaajo, ɓe bonida haa ɓe heɓida ɓiɗɗo. Woni ɓiɗɗon ko gorko, woni ko debbo. Jooni non, on ɓiɗɗo artire ka heɓinɗo on, o ne'amo ɗon. Si ko suka, wona haa o fewndo helli fee, o fewndo jombugol. Yalli no daganoo o gorko wi'aaɗo ko baaba, ka o jombana o suka. Maa ɗum si ko jiwo, oo ɗoo no sella ka o okkitira mo, kanko woni zu maharam makko. Hay huunde, ɓee ɗoo ɓiɓɓe ko wondi e oo ɗoo gorko, heɓinɗo debbo on alaa ka haqqeeji. Ko watta haa ɓiɗɗo askintinne e gorko inne ko oo ɗoo woni ben oo ɗoo, ko si dewgal humaama hakkunde gorko on e debbo on ado ɓiɗɗo on heɓaade. Si tawii ko ɓiɗɗo on attii dewgal ngal, haray kono mummunteeji ɗin wa'i non, ko non ɗum muraadu ndun wa'i. Ka mummunteeji, ɗen anndi ko jeyɗo neene on woo jeyi ɓiɗɗo on, wonaa jeyɗo ngaari ndin kaa. Ɗaa kadi ko non, si ko nii heɓori, haray ko jeyɗo jiwo on, ko on jeyi ɓiɗɗo on. Maanaa ko dewol ngol jeyi ɓiɗɗo on, gorol alaa. Wa alayhi, so o addii mo o ne'i, o ne'irii mo, wa si tawii ko ɓiɗɗo makko, wa si haqqee no woodi hakkunde maɓɓe, haray o waɗi ko harmi. Ɓay ɗum no waawi addoyde haa si kanko gorko on maayi, tawa oo ɗoo ɓiɗɗo wi'eteeɗo adoptaaɗo, tawa o ronay. O haanaa ronude. O ƴetta haqqee mo o jeyaano, o ɓiƴa jeynooɓe haqqee ɓen, ɗum ɗon haray naa ko dagii. So o ne'irii mo tun, ɓay ko ɓiɗɗo Aadama, ɓiɗɗo Aadama naa ko hayketee, koko haana dankeede, koko haana ne'eede. Si tawii dewol ngol jaɓaali ne'ude fes, ɓe hayki, maa ɓe ƴetti ɓe liɓi ɓe ni, "Ee, ko an heɓini, warɗaa o." Ɗo haray woni daruura, imma kanko o ne'a, maa woɓɓe goo ne'a. Ɓay ɓiɗɗo Aadama naa yo acce o yeebo. Si o ne'irii mo ɗon, ɓay ko ɓiɗɗo Aadama, naa ɓay ko ɓiɗɗo makko. Ɗo ko moƴƴere nde o waɗi. E hoore ko yo anndi yimɓe ɓen fof, o pay ko miɗo ne'ude kun ɗo, kono min naa mi woni baaba kun nani. Na'am. Naa kanko woni baaba makko ka sharia, ɓe wii le, no Imam Shafi wii non, "Al ma'dumu shar'an kal ma'dumi hissan." Jooni non si fewndike ka o jomba, si o waɗiri sabu neɗɗankaagal, sabu ɓiɗɗo Aadamayaagal, o jombanii mo, wonaa fii ko ɓiɗɗo makko, naa ella. No dagii, no sella tun fotta e suka mo a anndaa. Mo maapi fii ko o jombira, walla mo o jomba. No dagii. "Wa ankihul ayama minkum, wa salihina min ibadikum wa imaikum." No sella ka wallira mo non, kono non ko yo anndin yimɓe ɓen o wonaa ɓiɗɗo makko dey. Ko woni mo waɗiran ɗum ɗo ko fii Allah e fii neɗɗankayaagal e ɓiɗɗo Aadamayaagal. Si ko jiwo on kadi o ne'i, wonaa kanko okkitirta dey. Mo waawi non taweede nde no okkitire, kono ko dewol ngol okkitirta kañum e laamu ngun. Wa billahi tawfiq. On woni ñaawoore yeeyugol ko jogaaki. E Ko honɗum dagi e demarteryaagal e ko honɗum woni dagaaki e demarteryaagal? Ɗo uumi hay jaabol araali. Ko honno woni ñaawoore yeeyugol ko jogaaki, maanaa yeeyugol ko jeeyaa? Ɗum no waɗeede ka? Dagaaki. Ɗaɗo maaki, "La tabi' bima la tamlik, aw la tabi' bima laysa indak." Wota yeeyu ko a jeeyaa. Bi maana ko tawata na e kontu ma woni. Li anna al kharaja bi daman. Tono ko heɓirte ko si tawi tana on ko e hoore on tigi yanata. Maana tono jawdi ko mo tawata ndin jawdi ɗon si hoddiranooma ndi perdi, mo perdi yana, perte on yanano e hoore mum, ko on duwa heɓude tono mayri on. Al ghunmu bil ghurmi. Ko wayno al ghanamu bil ghanami. En janngangol hoore mum to mo janngi on ene docteur al ghanamu bil ghanami. Hono ghanamu bil ghanami? Ghanamu bil ghanami. In konto yiɗa ɗum. Aha, miijita menti, aha. Al ghunmu bil ghurmi. Jooni, kala ko wonaali e kunfen ma, naati e garanti ma, tawa si boni, si perdi ko en perte, dagaaki ka yeeya ɗum heɓa tono. Waɗugol taabun, waɗa ɗon marchandise. Goɗɗo ara inna, "Miɗo faala douzaine ɗum ɗo," tawa on tigi ko mari toon ko feccere douzaine mum. Ɗon mari ɗum, hiimi no woodi. Ɓay himo anndi no woodi ka o ƴettoya. Mo anndi patron makko ka o waafoyto, ɓe woowi mo jonnude. O maho e ko ɓe wowno mo jonnude kon, o inna hii no woodi. Ko jelu, prix on ko haa sabakaari. E ɗuyte waɗa on haa sabakaari. Awa. O ƴetta ɗum ɗon, o waɗa e poore, o jonna ɓe. O inna, o ɓanna jullere. Habbe lan ɗo seeɗa, miɗo addude ɗa. O faamina ko ka magasin makko woni e yahande. O doga haa o tawoya patron makko. E, adana ɗon douzaine huunde kaari ɗo, miɗo client non no habbi, yawne, yawne. Ɓe ƴetta, ɓe jonna mo, prix on ɓe anndi hakkunde maɓɓe. O adda, o jonna oya. O hendo mbuɗɗin, o adda ka patron makko, o jonna prix ko woni hakkunde maɓɓe kon. To non o hendo watta ka jiifa makko. Ɗum ɗo dagaaki. Dagaaki de. Fii honɗum kadi dago? Enen. Jooni o, ɓe haldi douzaine on, masalan, 500 000. On 500 000, prix on tigi tigi ko 400 000, oya 100 000 ko tono makko. Jooni noon mo jogii feccere nden, anndi ɗum ko konti 50 000 tono. Jooni oya 50 000 ko e feccere ndeya nden ko e juuɗe oya to woni. Ɓe haldii ɗum jooni, maana o hendike 100 000 tono. 50 000 goo ko tono jawdi makko wondi ɗon. 50 000 goo ko tono jawdi wondi e juuɗe goɗɗo ndi tawata si ndin sumii to ma wujjaama ma perti, kanko o yoɓata. Ɓa jooni so o immike ɗon jooni o ariti e magasin on sumude. Ko yiltoro ɓaawo ɓaawo inna, "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Est-ce que o yoɓay ɓe coggu on feccere douzaine ɗon? O yoɓata ka? Ah, anndi jaka, alkharaju bi daman on o ɗumannaaki. Ɗum noon haray dagortaano. Si tawi noon hara ɓe jonno, ɓe addi, ɓe cippini conteneur on tun, ɓe inni, "He, oustaz, wallahi ɗon ma, mino maapini mi fii mooɗon, hiɗon jogii ɓeynguure. Jooni haray ɗo o douzaine 100 ɗo. E ɗum ɗo mi waafi on, ndaare waɗire senngo ɗa." Wiyata gollo ɓen, "He, ko non, ɗum ɗo hara on yeeyaali ɗum noon, ko oustaz kaari en jeyi ɗum ɗo. Jooni on ɗaɓɓoyay client no heɓi ɗon client on ngara ƴettiron ɗo seeɗa seeɗa. Jooni hara mi jonniri on douzaine on huunde kaari." Ah, ɗo gasi. A anndi ɗon si ɗum sumi, anndi ko an yoɓata. Si ɗum wujjaama, anndi ko an yoɓata, ko an perte. Ɗo ɗa waawi yeeyde ɗum kala ka faalɗa. Si tawi jooni a waɗi commande e usine, a yahi jooni Topaz ɗo, ma a yahi ka sabunde jama ka moƴƴinteɗa, a inni lan faala ɗo carton wuluure jama. On haldi, on fotti, soit a jonni ɓe mbuɗɗi ma, a jonna ɓe mbuɗɗi, kono jooni a waɗi arbon, ma ono déposit. Ɓe inni jooni on ɗum ko hawrata ko telen 50 millions. Jooni adde 5 millions fii yo men anndu garanti ta men moƴƴin ɗo, innoyon on soodata. Jooni ko men woni moƴƴina ɗum ko spécial fii mooɗon, on carton wuluure. A waɗi déposit ɗo 5 millions, moƴƴinande ma marchandise spécial fii ma. Ɗa anndi si ɓe moƴƴini ɗum ɗon ko bee sooda. Ɗo hiɗa waawi yeeyugol ɗum ɗon, puisque naate compte ma. Si ɓe moƴƴini a soodta, ko problème on yahay ka ñaawete ton ka. Ɗum ɗo woni compte ma. Ma a soodoy Chine, a waɗi ka conteneur, no fubbaade ara, adda exemplaire on, ɗa waawi yeeyugol foop ado hewtude. Maanaa kala marchandise wonɗo e compte ma, tawata si perdi, ko an perdi, si ko woni waɗi wo ko an waɗi, ɗum ɗo no waawi ka yeeya ɗum e hoore sifa kala ka faalaɗa. Wa billahi tawfiq. Gorko woni ko maayi. E nde tumbere ma ɗo, miɗo waawi ɗo ɗaɓɓande ma client. Kono non, si mi ɗaɓɓanii ma client, a yoɓay lan pourcentage o, masalan 1%, 2%, 5%, no ɓe fottiri o. Ma montant toɗɗaaɗo, a yoɓay lan 5 millions ma 10 millions. A jaɓi, hii, ella ala. O ƴetta soit photocopie kaydiiji terrain on, o jinda. O ɗaɓɓita faalaaɓe terrain. Ɗon faalaa terrain, no, terrain nokku Samatara, nokku kaari. Ko 25 sur 20, ko ni e ni e ni e ni. Te sifori haran tigi fenaali, no kata ko laawol, no waɗi ni, ɗon fof no ɗumanni, ɗon fof hoɗaama, ɗon fof no, e ko lié kadi commercial. Hara ko fenaande, o way, na ɗum, na on tigi fenu few. Tun ɓernde yahay nde nokku kaari, so on yahay ndaara no hoore mum. Ah, si mi holla on noon tun ɓernde nde, on yoɓay lan 2% ma 5% ma, on yoɓay lan montant tel, 5 millions, 10 millions. On wakkilike, hii. O ƴetta mo kentun, kentun, haa hino ko tun ɓernde ni. On tini, hawrani on, hii, e ɗo, hare ko sifa ɗum tigi mi faalano. Awa jooni ma en ka joom muɗum. Wiya haa hewta e ɓee ɗo mi naɓii ɓe, ɓe yii tumbere ma nden. Ɓe wii hawranii ɓe. Jooni non hino, ndan puccu ndan hollaande. O ñobba juuɗe makko, o jooɗo, o heɗoɗa ɓe. Ta o mantuɗa, ta o waccuɗa, ta o aybinɗa. O jooɗo fanka bude, kanko o jeyaa koy. Ɓe naɓa ɓe artira ɗon haa woda ka ɓe fottoy, ɓe darni. Ɓe halda. Ɓe waɗa marché o. Ɓe waɗi marché o, ɓe gayni. O yaha o gunduda e joom tumbere nde. Ah, ko haaldunoɗen kon. Fal yasihhul khalu idha ra'ada. Si tawi ɗan riggike, yo ɗan saaƴu. O hendo ɗon, o yaha kadi ka o yaɗa, no wayi. Mi sikka ɗo ɗum annike ka, awa ko haaldanoo kon. Al muslimuna ala shurutihim. Ɗon kadi o hendo. Yani akala tali'an wa nazilan kal minshar. O no waawi o seera, ñaamayno ƴawde, ñaamayno cippaade. Ɗo no dagi. Kono enen no ɓe waɗirta non, fenaande no e muɗum haa. Ko waɗi ɓe yahay jooni ɓe wara prix on yeeso jon terrain on. No koni hey, fewn ɗo no satti. Yimɓe faala kaw terrain. Yimɓe no ɓappode hoore muɗum. On son heɓiri ɗum ɗo jooni haa si ko 40 millions. Hara yette Allah goy. On yaali kaare no yeyda ɗum heewi. Woɗo ɗon a wara ɓernde makko nden few. Yaha to si yiide goɗɗo ene, ɓin tereji fewn ɗo, he, fewn ɗo ɗon, a anndi ɗon ko ɗon stade o watte, ko ɗon huunde kaari watte. Ɗum hannde no satti, a feƴƴiti. Ɗo, si ko ɗum ɗon nden fenan ɗum, non dagaaki few. Ko ɗum non heewi waɗeede fewn ɗo. No jeyaa e ko ɓuri sonjude en fewn ɗo, o démarche ɓe lombiiɓe, ɓe no waawi sattinde piiji haa feƴƴiti. Ko waɗi, ara jooni tawa terrain on satta foti, kono ɓay joomum no anndi démarcheur ɓen, ɓe sompoyto mo, ɓe ittina mo buy, be o hottoyo ka toowi. Tawa be, yani, si tawi jooni ko 100 millions o faalira tumbere nde. Jooni ko be o inni tene 120 millions, parce que mo anndi démarcheur ɓe, ɓe ƴetta ko fanɗi o 10, 15 millions, e kaydiiji kadi no yaa ƴetta e ɗum ɗa, e ɗum ɗa, e ɗum ɗa. Ko be o waɗa ka tawata ɗum ɗo, i kanko o heɓoyay ɗon ko faalaa kon, ɓeya kañ kadi ɗumanno. Ko jeyaa e ko sattini moƴƴi non leyɗe ɗen ka men ɗo, e piiji ɗin fow de. En torki Allah no hawrin e sabaaba. Kono si goonga no, ton ara no selli. E leyɗe hettiiɗe ɗen, hare birooji mum no woodi. Ɓeyna makatibul aqarat. Birooji ɓen ɗon golle mum ɗen ko yeeyugol leyɗe, e lombagol hakkunde yeeyooɓe leyɗe e soodooɓe, e hakkunde luwooɓe e luwinooɓe. Ko ɓe jogii kaydiiji kadi, ɓe newnana kadi ka justice, ɓe newnana ka tribunal wonde ɗum ɗo ɓe jonna kaydi, ɓe jonna tasrih. Jonna autorisation. Ko ɗum ko kamɓe windata aqduji ɗin hakkunde luwo won e luwinowo on, ma hakkunde piiji ɗin fof ko kamɓe lomboto hakkunde ɓe winda si fii pen ko kamɓe arte ka muɗum. Ko ɓe windi ɗon kadi ɓe naɓi ka justice o ko ɗum ɗum mahete hoore muɗum. Ɗum ɗum haray no dagi, parce que ɓe raɓinnani yimɓe ɓen e masafa on ka yahetene. Jooni, ɗo ya ɗaɓɓu suudu, an tun jindaɗo kon ene chambre ɗiɗi salon no ɗo ka luwete, ɗum ɗum ala. Feƴƴa kadi ɗo jinda e quartier on fof fayde ara heɓaade. Jooni noon, ton, si an hiɗa jogii suudu luwete, ɗa jogii deux chambres e salon, a yaha adda démarche jon holla mo, inna ɗum ɗo ɗo ko luwete, ko tel luwirte. Jonnama adresse ɗin fof, o yaha windoya ɗon. Faalaɗo luwde, ko ɗon o yahata direct, na yahgol ka cuuɗi konka. Ene, e o quartier ɗo, no woni ɗo chambre ɗiɗi e salon. I wayno woodi. E hino ɗo, mahi mi holle. O yaha uddita fof. O ndaara, no ɗo welila. Andi ɗo wallima, puisque ɗon jooni woni carrefour. Hakkunde faalaɓe luwde e faalaɓe luwinde. Wa billahi tawfiq. Geɓal gooto kala e ɓeeɗo. Gorko maaya, acca sonnaajo mum, acca ɓiɗɗo mum gorko, acca neene gooto, baaba gooto muɗum gorko, acca banndiraawo mum kadi debbo mo yiɗi neene e baaba. Ɓeeɗo ko mo ɓe ko jelu mari ton e jawdi makko ndi. Ɓeeɗo ko ronata mo wo, ko ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko gorko on. Pet. Amma neene gooto makko gorko on e neene gooto makko sonnaajo on, ɓeeɗo mara ton hay huunde, sinaa ko ɓeeɗa yeɗi ɓe. Ɓe mara geɓal. Wa tasqutu al ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama ruwina. Si tawi ɓiɗɗo gorko no woodi, neene gooto, baaba gooto heɓata few. Ko ɗum kadi si baaba mayɗo on no wuuri, hara ɓeeɗa kadi heɓata fes. Enen noon wonde ko on kotiraawo ɗon darotoyna, "Hee, min ko jawdi koto an ni, maa ko jawdi miñan an ni." I, ko min neene gooto. Ah, ko neene gooto, kono ɓurɗo ma jeyde ari. Ɓiɗɗo on wi o min ko baaba an. On no ɓurma doole dey. Kono enen, ko heewi kon ka senndugol jawdi mayɗo, ko faaleeji ɗin wona e waɗeede e fina tawaaji ɗin wona binndi ɗin. En torike Allah yo Allah arsuku en waawugol wonugol ka hoore binndi. Ɓay ko en julɓe, tawa ko Lislaamu wii kon har nawigol e hii kon non. Taban e o masala feƴƴuɗo ɗa, jawdi ndin, ɓay jooni ko ɓeyngu makko tun e ɓiɗɗo makko gorko on, ko ɓe ronata. Ko eni fecce pecce jeetati. Ɓeyngu makko ƴetta peccu ngootum, ɓiɗɗo makko on ƴetta ko lutti kon fof yaha. Masala goɗɗo goo kadi ɗo, goɗɗo maaya, tawa mo acci yumma makko, imo acci ɓeyngu makko, imo acci ɓiɗɗo makko gorko, mo acci neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe e ɗiɗo e rewɓe kadi. Taban ɓee ɗo, si en wi'u ɗiɗo, tato, nayo, 10 million, ɓe mara geɓal few. Jooni noon, mana ko mari ɗo geɓal, ko yumma makko, e sonnaajo makko on, e ɓiɗɗo makko gorko on. Jooni noon, ɗo ado ɓe senndugol ndi jawdi, yumma makko kadi feƴƴina. Tawa ɓe senndaali ko mari ko. Ko honno ɓe senndirta? Mo ɓe ko jelu heɓata. En sennda jawdi ndin, wasi tawi taw yumma makko no wuuri. Yumma makko no mari jeegaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi ka. Ɓeyngu makko no mari jeetataɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi ka. Jeegaɓal e jeetataɓal, makhraju jeegaɓal ko jeego. Makhraj jeetataɓal ko jeetati. Yen jogii jeetati, yen jogii jeego. Hakkunde majji, ka nisabul arba, ko honno woni hakkunde majji? Tawafuk. Tawafuk. Jooni ƴetten wifqu oya, piyen e oya. Ƴetten wifqu jeego ko tati. Ƴetten tati, multiplier e jeetati, heɓen 24. Ka. Ma ƴetten wifqu jeetati ɗum ko nayi, ƴetten nayi o multiplier e jeego, fof arta ko 24. Yani, 4 fois 6 ko 24, ma 3 fois 8 ko 24. Yani, lasri masalan ko 24. O 24, sumunu makko on, mi maana 24 divisé par 8, ko yalta ko tati. Yan sonnaajo ƴetta tati. Jeegaɓal mum, mi maana 24 divisé par 6, ko nayi yaltata, nayi on e yumma on ƴetta. Nayi e tati, si hawtaama ko jeɗɗi yaltata. Jeɗɗi si ittaama e nder 24, lutta 17. On 17 ɗon, ko ɗum ɓiɗɗo gorko on ƴettata. Jooni non, en waɗi ɗum haa en gayni. Ƴetten o nayi mo neene on heɓi. Jooni kanko o maayino, en daaƴanimo ɗo nayi. Supposons jooni ko 24 millions wonno. Sonnaajo on ƴetti 3 millions. Neene mayɗo on ƴetti 4 millions. Lutti 17 millions, ɓiɗɗo gorko mayɗo on ƴetti ɗum ɗon. Jooni o 4 millions mo neene mayɗo on ƴetti. Ɓay noon neene mayɗo on maayi, ndaare si himo marno ɓen e ɗiɗo rewɓe ɓen, jooni ko ɓiɓɓe o yummiraawo. Maanaa jooni yummiraawo on konte jooni o maayi, himo acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Si ko ɓee ɗo tun o acci ndi jawdi ɗo, o 4 millions ɗa, e jawdi ko yummiraawo on marno to, jooni ko ɗum wona e sende. Si tawi ko ɓee ɗo tun, haray ko yo waɗe pecce jeego. Ɓen ɗiɗo ko konti ko e nayi. Rewɓe ɓen ɗiɗo ka atelier, maa si ko ka boutique, o yaha ka boutique, maa o yaha ka marché, o soodoya ko ñaamete, ɗum fof mo waya. Kono naa yo waalo e nokku goo, wonaa ka moodi makko maa e acci mo ɗon. Sina hara ko darura, hara o nawni ɓe, ɓe wallini mo ka laptaani. Woni ɗiɗi. Tammun ɗum, wonaa yo cuɗo, wonaa yo paro. Wonaa cuɗorgol conci, wonaa cuɗorgol jawe e koɗi noppi e seen, wonaa cuɗorgol deesingol ka ɓanndu muɗum waɗa laali ma makki. O ɗo. O ara o inna ara dow mino faala tigi tigi on. Si a ƴawi tun, hara ko min woni ko ɗuman ni. Tagaaki. Nayo ɓum e ko sakkiti, e ɓerɗam ɓutti. Haray mi faalaaka hannde kadi sonnaajo. Mo jombi sewo makko hara naati aljanna yo. Si tawi mo yiɗi ustaas en, kanko en, o anndi ɗo, en faamondiri ko e alhaali. Ndaaru sharia, seede sharia ko ya ñembu, wonaa ya golti ɗum haqqille ma. Si ko haqqille hina ɗum ɗo ko gootum. Kono sharia wi ɗum ɗan dagi, ɗum ɗa dagaaki. Naam. Amma si ko eddiniiɗo noon acciteede, accitaaɓe ɓen ko ɓe nooneeji ɗiɗi. Ko raji'iyya e mabtuuta. Ko accitaaɗo tawa himo waawa artireede e nder edda on. E accitaaɗo tawata waawataa ko artiraade hannde kadi. Accitaaɗo mo tawata no waawa artireede e nder edda on, ko accitaaɗo accitannde aranere maa ɗimmere, tawa naa goɗɗum kadi yoɓaa fii yo accite. Oo ɗoo da no haɗaa toŋaa few goɗɗo ƴamugol mo. Ko waɗi ko ɓeyngu. Ɓay ɗon mayɗo wo e maɓɓe, kamɓe ɗo edda on timmude, o yaronay. On sonnaajo ɗon, mo mari ñalaande, o defay, o buumantaako moodi makko, ɓe jotto nokku ngootu, ɓe fijay, ɓe jalay. Andi ko ɓeyngu. Oo ɗoo no harmi ka goɗɗo ƴama mo few. Amma almabtuuta, yaani mo tawata gorko on waawataa hettitugol mo hannde kadi ɗon hay e nder edda on ɗon. E maa ko accitaaɗo tammal, maa ko accitaaɗo e hoore coggu waɗɗo mufaada, maa khul'u. O jonnu gorko on coggu yo gorko on accitu mo. Gorko on acciti mo e hoore ɗum ɗon. Ɓee ɗoo, gorko on mara feere artirgol mo e nder edda on. Yalli no sella ka goɗɗo ƴama mo ɗon. Taban feññingol ngol no harmi. Kono ɓarindagol ngol yalli no dagi. Ɓe wi, karamokooɓe ɓen wi no sella ka ɓarinde. Ɓay o yiltaaka o gorko ɗa hannde kat, natuma goɗɗo goo ƴetti mo, si tawi ko accitannde tammere. Si ko accitannde ɗimmere, no sella ka o arta ka gorko on, kono non ko ɓaawo dewgal humitaama. E hoore hara ko welayee debbo on. Naam, wa billahi tawfiq. Lannda sakkitingal ngal wo ko honɗum woni dewle bonɗe ɗen? Hee, ɗum ɗo no yaaji, ha? Dewle bonɗe ɗen, dewgal ngal no wona hara no moƴƴino law, e nder wondigal ngal, ngal bona. No waawi hara ka fuɗɗoode, dewgal ngal ko bonngal. Dambugal ngal no yaaji. Sifa ɗe lande, on tigi président ina ene dewgal si wa'ii ni, hara ngal bonii ka ngal bonaali. Dewle bonɗe ɗen, wan nikahu shigar. Dewgal fii wattutugol hakkunde sonnaajo e sonnaajo. Okkam bandan ma, mi okke bandan an, hara teŋe alaa hakkunde men. Ko dewgal bonngal. Dewgal, tawa njombuɗo on ko njombiri sonnaajo on ko fii dagintinnangol mo accitunooɗo mo tati. Ko bonngal. Dewgal, on tigi ƴama hara debbo on no eddini, woni ko edda mayde, woni ko edda accitugol. O ƴama mo ka edda ɗon, dewgal ngal humee ka edda ɗon, ɓe yiida ka edda ɗon, ko dewgal bonngal. E dewgal tawata Ka humugol dewgal, wonaa gasayɗo okkitirde on okkitiri. Ko debbo on yawtu yiidoy e ustaas en, ma almaami en inna, "He, okkelan o suka ɗo." Ɓe okka hara na waliyu on okkitiri. Ngal dewgal ko bongal. Dewgal hara ko waliyu on tigi okkitiri. Kono ko kanko waliyu okkitirɗo on, e mo okki on tun, kamɓe tun jooɗi, inni, "Mi okki, mi resirima o jiwo an ɗo." O inna, "Mi jaɓi, mi weltike, mi teŋirimo haa sabakaari." Hara seedeɓe ala, gooto tawaaka ɗon. Ɓen nikahu sirri, kalɗo ka dewgal ko bongal. Ma hara ko dewgal ngal boniri, ko hakkunde maɓɓe na ɓe gasa ɓe jombidirde. Imma sabu enɗan ɗan, ma sabu esirayagal, ma sabu muynudugol, ma sabu hara o debbo ko keefeero hara na chrétien ji wona juif jo. Ma hara gorko on ko keefeero, debbo on ko julɗo. Sifo wona ɗum ɗon, ma hara ko o wattaɗo njowaɓo, mo jogi rewɓe nayo, rimɓe, o jomboya goɗɗo goo njowaɓo. Ɗum hara dagaaki. Ma hawtugol hakkunde debbo e yaaye muɗum, ma debbo e nene mum to sooko, ɓe hawta dewgal gootal ɓe siinira. Ma banndiraaɓe ɗiɗo, ɓe siinira. Ɗee ɗo fof ko dewle bonɗe. Mi inni on ɗum no yaaji, no ɗuuɗi ha. Ko ɓuri moƴƴude ko yon tigi précise o inna, "A, sifa ngal dewgal ɗo. Ko honno sariya o wi ngal no moƴƴi ka ngal moƴƴa?" Torki Allah yo Allah hokku en dewle moƴƴe. Yo Allah moƴƴin alhaaliji men ɗin. On weltanaama, on jarnaama. En torki Allah subhanahu wa taala yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo towde. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.